Suratul An'ami madaniyatun, bismillahir rahmanir rahim. Corteeji joyi no ka Qur'an ɗi Allah subhanahu wa ta'ala on udditiri ɗi yettugol hoore mum. Ha? Ngol ɗo ko jeyaangol e majji. O wi'a, "Mi yetti hoore an." Anndi an, ko tedduɗaa mawnuɗaa o, a wi'itotaako min mbelkeeji an. Aray, ɓe innay moodi Alaji en feeti ma awa lanɗo on wilike. Amma Allah kanko o yettitoto, ta ɓolɗaa hirsinaaki. O inni, "Alhamdulillahi, yettooje ɗen fof woodani Allah, ma mi yetti Allah, alladi o Allaajo. Khalaqa samawati, taguɗo kammuuli ɗin, wal arda, e leydi ndin, wa ja'ala zulumati, o waɗi niɓe ɗen, wan nuura, e ndeygu ngun. Thumma alladhina, refti ɓen, kafaru, yedduɓe, bi rabbihim, Joomi maɓɓe, ya'diluuna, hiɓe eɓɓindira mo e goɗɗo goo, hiɓe eɓɓindira Allah e goɗɗo, tawi le huunde Allah duwaaka eɓɓindireede mo. Walladhi, kanko Allah woni o, khalaqakum, taguɗo on, min tinin, immorde e loopal, thumma qada, refti o ñaawi, ajalan, lajal, haa ka loopal ngal wuurata ɗon. Wa ajalun, e lajal, musamman, wi'aangal goo, indahu, ka makko, haa ka o immitotoo ɗon, bi maana. Ko ɗen laji ɗiɗi. Thumma antum, refti onon, tamtaruuna, non hiɗon sikkiti. Wa huwa Allahu, kanko Allah woni o, fi samawati, ka kammuuli, wa fil ardi, ka leydi, ya'lamu, himo anndi, sirrakum, gunndooji mon ɗin, wonaa wasi o anndaa, wa jahrakum, e ko feññinton ko. Wa ya'lamu, himo anndi, ma taksibuuna, kon ko on ɗon faggitaade. Wa ma ta'tihim, araali ɓe, min addantaa ɓe, min ayatin, immorde e maande, min ayati rabbihim, immorde e maandeeji Joomi maɓɓe ɗin, illa kanu, so wonaa ɓe laatike, anha, e on maande ɗon, kadi mu'ridina, hiɓe ɗurno. Huunde ko kamɓe ko ɓe heɓi ko yoni ɓe, ko ɓe wattanta yuli alaa. Faqad kaddabu, gomɗii ɓe fennii, bil haqqi, goonga kan, lamma jaa'ahum, tuma nde ka ari ɓe. Fa sawfa ya'tihim, aray ara ɓe, anba'u, khabar, ma kanu, kon ko ɓe laati, bihi, mum, yastahzi'una, hiɓe jala. Alam yaraw, e ɓe yi'aali, kam ahlakna, ko jelu woni ko men halki, min qablihim, ko aditii ɓe, min qarnin, immorde e gireeli. Makkannahum, min honniino ɓen ɓe men halki, men okki ɓe possibilité ji, doole e pehe, fil ardi, ka leydi ɗo, ma lam numakkin lakum, noone ko men okkaali on onon, men newinanaali on on. Kono ɓaa ɓe yeddii men, halkugol ɓe mettanaano men fii. Wa arsalna, men wurtuno tun, asama, asama, alayhim, e dow maɓɓe, midraaran, toɓo, wano yimɓe annabi Nuuhu ɓen. Wa ja'alna, men waɗi, al anhaara, canɗi ɗin, tajri, hino ila, min tahtihim, senngo ley maɓɓe. Ndiyan ɗan ili haa feƴƴiti. Fa ahlaknahum, men halkiri ɓe, bi dunubihim, sabu bakkatuuji maɓɓe ɗin. Wa ansha'na, men tagi, min ba'dihim, ɓaawo ɓen ɗon, qarnan akharina, gireeli go'o. Ko anndingol on, onon ɗoo, on hewtaaɓe ya doole e jawle, si onon ɗoo on yeddii, wonaa halkugol on lontina woɓɓe goo woni ko maapinta Allah. Yo Allah waɗ en gomɗinɓe hulɓe Allah. Walaw nazzalna, Allah daali, hara men jippino, alayka, e dow ma, kitaaban, deftere nden, fi qirtasin, e nder ɗereeli, wano ɓe woni wowlirde non, ya jippin Qur'aanaare. Falamasuhu, ɓe memeyri nde, bi aydihim, juuɗe maɓɓe ɗen, hara na aaya wonno ko jippi, hara ko deftere nden jippori no winndora non. Haani la qala alladhina, wi'ayno ɓen kafaru yedduɓe, in hada, o Qur'an jippiiɗo ɗo, wonaali men memiri mo juuɗe amen ɗen, ɗum wonaa illa sihrun, so wonaa mbiloyaagal, mubinun, feeñungal. Ko anndingol Nelaaɗo, ɓee ɗoo heeferaaɓe noone wo aafiraangal, wonaali ɓe gomɗina. Ko neeɓuɗaa ɗowtude mo mara suudu a yiltoto o naataali. Wa qaalu, ɓe wi, lawla unzila alayhi, awa hanno jippini e hoore makko kanko Nelaaɗo malaku malaykaajo, kono ayna mo ko noona garde corps makko si ko goonga ko o Nelaaɗo. Allah daali, ah, walaw anzalna, hay men jippino malakan malaykaajo, la qudiyal, si men jippino malaykaajo, la qudiyal amru, fiyaake ɗen ñaawete ɗum. Summa la yunzaruna, refti ɓe nettinantaake. Bi maana si men jippino malaykaajo ko ayna Nelaaɗo, bi maana laje maɓɓe ɗen timmayno, ɓe wareteno, sabu on ɗon darataako Nelaaɗo on yedde saboote, haray mo dari, ko ɗum woni ko faanda. Walaw ja'alnahu, hay men waɗno mo kadi malakan malaykaajo, la ja'alnahu, men waɗay mo haani kadi rajulan, mbaadi gorko, forme gorko. Ɓay en waata yiide malaykaajo no woniri non heƴa e men. So tawi kadi malaykaajo Allah nelayno, fuu e mum o waɗayno mo kadi wano koom gorko. Haani, wala labasna, men jilɓinayno, alayhim, e dow maɓɓe, ma yalbisuna, kon ko ɓe jilɓini. Haani ɓe hoolotanooka wale goy ko malayka, haani ɓe sikkayno ko gorko wawɗo wano maɓɓe. Wala qad istuhzi'a, ka wallintingol ɓernde Nelaaɗo e an aaden ahlu sunna, jogitiiɗo sunna, so tawi a jalaama, a sabootaama. Allah daali, gomɗii jalanooma, bi rusulin, nelaaɓe buy, min qablika, aditiiɓe ma goy. Fa haaqa, jippi, billadina, e ɓen, sakhiru minhum, jalɓe ɓe, ma kanu, kon ko ɓe laati, bihi, mum, yastahzi'una, heɓe jala. Qul, wi'u, siru, yahe, fil ardi, ka leydi, thumma unzuru, refti ndaaron, kayfa kana, kono laatori, aqibatul mukaddibina, battane fenooɓe ɓen, fennuɓe ɓen. Qul, haalan, liman ma fis samawati wal ardi, ko hombo woodani ɓen wonɓe ka kammuuli e ka leydi, ko hombo jeyi ɗum? Qul, wi'u, lillahi, ko Allah jeyi ɗum. Na goɗɗo. Kataba, o fardi, ala nafsi, e dow wonki makko, arrahmata, yurmeende, o yurmete hay bonɗo, hay keefeero, o yurmete. Kono noon o nanngoyay mo si o tuubaali. La yajma'annakum, wallahi kanko Allah o mooɓindiroyay on, ila yawmil qiyamati, faade e ñande darngal. La rayba fi, sikki walaa e ɗum, mo no sikkiti ɗum o tardi. Alladina, ɓen, khasiru anfusahum, perduɓe hoore mum, perdi wonkiiji mum ɗin, fahum, ɓee ɗoo aafiraangal wo, la yu'minuna, ɓe gomɗinta. Walaw, ko Allah waɗani, ma sakana, kala ko annduɗaa kon hino deeƴa, deƴƴita, fil layli, e nder jemma on, tumbere jemma, ko deeƴata ɗon kon deƴƴa hokko, ko kanko jeyi kon ko deƴƴi. Wan nahaara, e ñallal ngal kadi, e sonkowil e embouteillagewil ko waɗata e nder ñallal ngal, ko kanko kadi jeyi kon ko sonki. Wa huwa sami, kanko woni nanoowo du'a du'otooɗo mo, al alim, kanko woni annduɗo. Qul, lanndo, a ghayra Allahi, ene e ko hinaa Allah, attakhidhu, woni ko mi jogitoto, waliyan, giɗo, fatiri samawati, kanko woni sincuɗo kammuuli ɗin, wal ardi, e leydi ndin, wa huwa, kanko Allah, yut'imu, himo ñammina, wala yut'amu, o ñammintaake. Ko min ɗaɓɓata goɗɗo goo giɗo njaatigiijo ara na, mi na mi feetuɗo. Mi duufaali haqqille an ɗe mi muuɗi, mi waɗataa ɗum. Ko haqqille an ɗen mi woni duufirde ko muuɗaa kon. Qul, haalan ɓe, inni min umirtu, mi yamiraama, an akuna, nde mi laatoto, awwala man aslama, adiiɗo jebbilde. Wala takunanna, wata laato dey, Muhammadu, minal mushrikina, jeyaaɓe e shirkuɓe. Ɗum le mi jaɓi, mi laatotaako ɗum. Qul, haalan ɓe, inni min akhafu, miɗo huli, in asaytu rabbi, si mi yeddii Joomi an, adaba yawmin, heɓoygol lette e ñalaande, azimin, mawnuɗe. Man yusrafu anhu, kala yiilaaɗo ittaa e lette Allah ɗen, yawma idin, nden ñande, faqad rahimahu, haray gomɗii Allah yurmaama on ɗon, yo Allah yurme en, o yiila lette makko ɗen, o itta en e aduna e laahara. Awa wa dhalika al fawzul mubin, ko ɗum ɗo woni malal mawnungal ngal, malal feeñungal ngal tawata gooto lannditataako yiiɗo mo o annda o malaama ko ngal malal, yo Allah malno en ngal. Wa in yamsaska Allah, si Allah meminiima, akhi, bi durrin, lorra, fala kashifa lahu, alaa ittoowo lorra, illa huwa, si wonaa kanko. Wa in yamsaska, so o meminiima, bi khairin, moƴƴere, fa huwa, kanko Allah, ala kulli shay'in, dow kala huunde, qadirun, ko o wawɗo. Sabu, wa huwa al-qahiru, kanko woni fooluɗo, fawqa ibadi, senngo dow jeyaaɓe makko ɓen fof. Si wontiri senngo, kanko to wontiri senngo, kanko woni fooluɗo. Wa huwa al-hakim, kanko woni ñeeñuɗo, al-khabir, humpitiiɗo. Qul, lanndo ɓe, ayyu shay'in, ko honɗum e huunde, akbaru, ɓuri mawnude, shahadatan, seedeyaagal, mi adda ɗum ɗon wona seede ko mi nelaaɗo. Qul, haalan ɓe, Allahu, ko Allah ɓuri mawnude seede, alaa ko mi adda seede ɓuri Allah, shahidun, on ɗon woni seede, bayni wa baynakum, hakkunde e mon, si mi yettini e si mi yettinaali, e ko honɗum jaabi ɗum mi. Wa uhiya, wahaynaama non, ilayya, faade e haadal Qur'an, nde Qur'aanaare, li undirakum bih, fii yo mi waajor on nde, wa man balagha, e kala mo nde hewti, hay si min yiidaali, wano enen ɗo nde hewti en, enen e Nelaaɗo en yiidaali. A innakum, enen onon ɗo, la tashhaduna, hiɗon seediti hakkunde mon e Allah, anna ma'a Allahi, wonde no wondi e Allah, alihatan ukhra, reweteeɗi goo. Qul, haalan ɓe, hay si ɓe suusii seeditaade ɗum, la ashhadu, min Muhammadu ɗo mi seeditaaki ɗum, naa mi seede. Qul, haalan ɓe, innama huwa, annde no Allaajo, ilahun, ko reweteeɗo, wahidun, gooto, wa innani, no min Muhammadu, bari'un, ko mi woɗɗitiiɗo, mimma tushrikuna, e ko wonɗon shirkude kon. Alladina, ɓen, ataynahumul kitaba, ɓe min okki defte ɗen, ya'rifunahu, hiɓe anndi defte ɗen goy, hiɓe anndi fii Muhammadu. Naa wasi ɓe anndaa, kama ya'rifuna abna'ahum, wano ɓe anndiri non ɓiɓɓe maɓɓe ɓen. Ɓe sali mo gomɗinde. Alladina, ɓen, khasiru anfusahum, perduɓe hoore mum, fahum, kamɓe, la yu'minuna, ɓe gomɗintaa Muhammadu, ko neeɓa aafeede kon. Hatta ko hibbata hibba ɓe jaɓata. Wa man azlamu, alaa fotuɗo non tooñude, mimman iftara, haa hefti on fenɗo, ala Allahi, liɓi e hoore Allah, kadiban, fenaande, aw kaddaba, ma o fenni, bi ayati, aayeeji Allah ɗen, innahu, no Allah ɗo, la yuflihu zalimuna, o malnataa tooñooɓe. Musiɓɓe julɓe, woɗɗitoɗen e ko wi'etee tooñe. Wa yawma nahshuruhum, ñande men mooɓoy ɓe, jami'an, ɓe denndaangal, summa naqulu, refti men wi'ani, lilladina, wonande ɓen, ashraku, shirkuɓe, ayna shuraka'ukum, enen honto woni kafidiɗɗi mon, alladina, ɗin, kuntum, ɗi laatiɗon, taz'umuna, hiɗon fena. Summa lam takun, refti laatotaako, fitnatuhum, fitina maɓɓe, illa an qalu, so wonaa ɓe wi'ay, wallahi, mi wondiri Allah, rabbina, jeyɗo men on, ma kunna, min wonaali, mushrikina, sirkooɓe. Ndaari non, Allah daali, unzur, ndaari, kayfa kadabu, kono no ɓe feniri, ala anfusihim, e hoore maɓɓe. Ɓe feni e hoore maɓɓe kamɓe tigi, ɓe feni e hoore yimɓe, haa ɓe feni e hoore maɓɓe. Ɓe wuuri e hoore rewgol sano, ɓe darii ɓe inna kadi kamɓe haa hannde ɓe shirkaali. Wa dalla, majji, anhum, e maɓɓe, ma kanu, kon ko ɓe laati, yaftaruna, hiɓe fena. Wa minhum, no e maɓɓe, man yastami'u ilayka, on mo no jento ma haa gayna, wa ja'alna, men waɗa, ala qulubihim, e dow ɓerɗe maɓɓe ɗen, akinnatan, hippoode, fii wota ɓe faamu, an yafqahuhu, fii wota ɓe faamu Qur'aanaare nden. Wa fi adani, men waɗa ka noppi maɓɓe kadi, waqran, pahu. Ɓay ɓe suɓike keeferankaaku ngun, ko e ɗum men ɓeydata ɓe. Wa in yaraw, si ɓe suɓike, kulla ayatin, wa in yaraw, si ɓe yi'i, kulla ayatin, kala maande, kala aaya, la yu'minu biha, ɓe gomɗintaa mo, kala ko adduɗaa, si no faalaa ta yangito. Hatta idha ja'uka, haa si tawi woni ɓe arii ma, yujadilunaka, ɓe wennje non. Yaqulu alladhina, wi'a ɓen, kafaru, yedduɓe, in hadha, nde Qur'aanaare wonaali ma ko Muhammadu wolata wonaali illa asatirul awwalina, so wonaa pindi yimɓe aranɓe. Wa hum, kamɓe, yanhawna anhu, hiɓe haɗondira e gomɗingol Nelaaɗo, wano Aba Jahali no darii hino haɗata yimɓe ɓen gomɗin Nelaaɗo. Wa yan'awna anhu, hiɓe haɗondira kadi e lorrugol Nelaaɗo, wano ko Aba Talibi darii kon haɗa yimɓe ɓen e lorrugol Nelaaɗo. Wa in yuhlikuna, ɓe alaa halkude, illa anfusahum, so wonaa hoore maɓɓe. Wa ma yash'uruna, kono ɓe sowaa anndude, ya Cheikh. Walaw tara, hara yi'ayno Muhammadu, idh wuqifu, tuma nde ɓe darna, alan naari, e hoore yiite ngen, hiɓe saffina. Ɓernde ma ɓutta e maɓɓe nden ñande. Ɗum le a yi'ay. Yo Allah hollu en ɗum e jam ɓe ayɓe men hino lette aduna e laahara. Fa qaalu, ɓe innay kamɓe heeferaaɓe ɓen nden ñande, ya laytana, e bone amen, e jallo amen, e mone, Nuraddu, hara men rutteteno ka aduna. Wallahi wala nukaddiba, men finnitataano aduna, bi ayati rabbina, aayeeje Joomi amen ɗen, wa nakuna, men laatotono, minal mu'minina, jeyaaɓe e gomɗinɓe. Ko ɗum woni tuɗugol heltuɗam, docteur après de la mort. Mo maayi yiltotaako aduna abadan. Perdi. En yetti Allah waɗuɗo en gomɗinɓe, adi en mayde, yo Allah tabintin en e gomɗinal ngal, o ƴettita en e mum. Bal, si ko woni, bada lahum, feeñana ɓe non jooni, ma kanu, kon ko ɓe laati, yukhfuna, hiɓe suuɗaynoo, min qabilu, ko adi immorde e konnguɗi e kuuɗe ko ɓe miijanooke feeñay, fof puccite. Allah daali ɓe fenay desa, walaw ruddu, hay ɓe ruttaaka aduna, la aadu, ɓe ruttoto kadi e gollugol, lima nuhu anhu, kon ko ɓe haɗa e mum, miɗo anndi ɓe. Wa innahum, no kamɓe, la kadibuna, ko ɓe fenooɓe, ɓe ruttataake aduna. Wa qaalu, ɓe wi'a, in hiya, ɗum ɗo wonaali, ɓe wi'a ka aduna ga, illa hayatuna dunya, so wonaa ngurdam me'en aduna ni. Hiɗen wuura, hiɗen maaya. Wa ma nahnu, en wonaali, bi mabu'uthina, immintinteeɓe. Mo maayi, maayi lanni, ko ɗum woni aqida maɓɓe on ga. Walaw tara, hara yiyayno, idh wuqifu, tuma nde ɓe darnaa, ya ala rabbihim, yeeso Joomi maɓɓe. Qala, Allah daala, alaysa hadha bil haqq? Ngey yiite wonaali goonga, o aljanna wonaali goonga, darnga wonaali goonga, ɓaawo laatinoke hiɗon yedda. Qaalu, ɓe jaabo kamɓe tigi, bala, oye, wa rabbina, min wondiri Joomi amen, ɗum ɗo ko goonga. Qala, Allah daala, bon, désolé. Fadhuqu, dekke non, al adhaba, lette ɗen, bima kuntum, sabu kon ko laaton, takfuruna, hiɗon yedda. Qad khasira alladhina, gomɗi perdi ɓen, kaddabu, fennuɓe, bi liqa'illahi, wi hawrata e Allah, Allah yidetaake aduna e lahara. Ha, gomɗi ɓen perdi, ya akhi. Ɓay Allah yidete, inna rabbaka labil mirsadi ka. Allah ino ka kare fowru ka tata ɓe rewa. Hatta idha ja'athum, haa si ari ɓe, as-sa'atu, darngal ngal, baghtatan, e juhaye. Qalu, ɓe na, ya hasratana, e jallo amen, e perdi amen, e ninsi amen. Jaka yo ala ma farratna, e dow ko ko men welsindi, fiha, fii ngal darngal, fii o lahara. Ja ko hunde duwanonde wattede yile mum men welsindi. Wa hum, ta kamɓe non on leer ɗon. Qur'an wi, yahmiluna, hiɓe rondi, awzaram, dolle maɓɓe, bakkatu. Ala zuhurin, ka ɓabɓe maɓɓe. Poubelle kali ɓe ala. Jaɓanowo mo ɓe ala. Ka walline fowte ala. E moodi ala faamu sa boni ma yaziruna, kon ko ɓe rondi Allah, gande rondoyaade ɗen dolle. Faame, musiɓɓe julɓe, ta aduna ɗaynu on. Wa mal hayatu dunya, nafawel ngurdam aduna wonaali illa laibun, si wonaa fijidaaru. A yaali goɗɗo darna ɗo haa laɓe, janngo ɗum munce, goɗɗum darne, pon waɗe ɗo haa laɓe, janngo munce, goɗɗum waɗe, godoron waɗe ɗo haa yeɗɗa, janngo ɗum munce, basen yaltirɗo on janngo, o wonta lootirɗo suudu janngo. Ko fijidaaru, wala hawun e beleeɗe. Wala darul akhira, wallahi ko galle ɗen ka lahara. Wallahi ko galle ɗen ka lahara. Khayrun, ko ɗen ɓuri moƴƴande, lilladina, wonande ɓen, yattaquna, hulɓe Allah. Yo Allah okkor en ɗe, yo Allah waɗen hulooɓe Allah. Afala taqiluna, en haqqilta? Bala rabbina sana'qilu, men haqqilay. Qad na'lam, gomɗi meɗen anndi, innahu, ko woni, la yahzunuka, no suninde ma, alladhi, ɗi konnguɗi, yaquluna, ɗi ɓe woni wolde tamette. Fa innahum, no kamɓe, la yukadhibunaka, na ɓe woni fennude. Walakinna zalimina, si kon tooñooɓe ɓen, bi ayatillahi, ko aayeeji Allah ɗe, yajhaduna, ɓe woni yeddude. Si ko goɗɗo goo kadi waɗano Nelaaɗo, hara na ɓe yeddayno mo. Wa laqad kudhibat, gomɗi fennanooma, na an fuɗɗa neleede. E na an adora fenneede, fennanooma rusulu, nelaaɓe fof, min qablika, kadi tiɓen, fa sabaru, ɓe muññino. Ko anndingol Nelaaɗo kadi yo muñño. Anndingol ma an wonɗo yottinde hannde kadi Qur'aan e Sunna, ya muñño. Ɓen nelaaɓe muññino, ala ma kudhibu, e dow ko ɓe fennaa kon, wa udu, ɓe lorra, hatta atahum, haa ari ɓe, nasruna, ballal amen ngal. Ko anndingol ma an kadi ballal Allah ngal aray. A luttata e jaleede e hoyneede, ya Cheikh. Yo Allah subhanahu wa ta'ala on wota o lutti en e nde hoyeende, yo waɗu en tedduɓe. Wala mubaddila, alaa wattitoo, li kalimatillahi, daaliyeeji Allah ɗin. Wa laqad ja'aka, gomɗi ariima, min naba'il mursalina, immorde khabar nelaaɓe. Men jannganiima qissa Annabi Nuuhu, yimɓe makko ko waɗi mo. E Luutu, ko yimɓe makko waɗi mo. Maanaa ko fii an kadi ya heññu ko wonaɗaa waɗeede ko. Jooni non an Muhammadu, wa in kana, si laatike, kabura, satti, alayka, e dow ma, iradum, ɗurnale ko ɓe on ma ɗurnaade, ko ɓe on ma sakkaade, ko ɓe on ma sabotude, si ɗum mettitiima. Jooni awa ñawnda hoore ma, wayi wa si Allah ñaaɗay jooni. Kono Allah na Nelaaɗo woni ñaaɗande, sabu Nelaaɗo haaɓaali. Ko enen ɓe wonɓe yottinde Qur'aan e Sunna fewndo ɗo, haɓɓito ko yo jalane tun, ko yo jaɓɓe tun, ko yo welte tun, sakkataake, ɗuuretaake, yennetaake, piyetaake, ko enen wona haalaneede. Allah daali, fa in istata'ta, jooni Muhammadu, so tawi satti e ma, sa heɓi feere, sa taqanaama, an tabtagiya, nde ɗaɓɓata nafaqan sorigal fil ardi, naata ka nder leydi. Aw sullaman, ma ƴawrugal, fi sama, yaha ƴawoya ka nder asama, fatatiyam, addanaaɓe, bi ayatin, maande nde ɓe hooloto ɓuri ko min mi addi kon, waɗu ɗum aw. Nelaaɗo na wa si no waawi ɗum, o waawataa ɗum. O eɓɓaagay kadi ɗum wi'uɗen. Bal ko hulɓingol en enen sikkuɓe ɓen diina kan yaaray tun ko bonjour satteende o heɓataa ko heɓoto. Ka tawi ɗon dalil e maande ko ɓuri Qur'an alaa. Ka ɓe yeddi ɗum ɗon no alaa ko addantaa ɓe kadi ɓe hoolo. Walaw sha Allah, si Allah hino faalano, la jama'ahum, o mooɓindirayno ɓe fof alal huda e dow peewal ngal. Kono haray ɗon o forsu ɓe. So o forsi ɓe haray wela. Fala takunanna, awa Muhammadu, ma an remplace ɗo nelaaɗo hannde ɓay, e al ulama warasatul anbiya, ko jannguɓe ɓen, jannooɓe ɓen, waajotooɓe ɓen, ko ɓe woni ko roni nelaaɓe. Wata laato de jeyaaɗo e jaahiliiɓe. Yo Allah dandu en laatagol jeyaaɓe e jaahili, musiɓɓe juulɓe. Allah daali, innama yastajibu, anndu ko noototo ma yo Muhammadu si a noddi, alladina ko ɓen yasma'una nanooɓe. Ko ɓen wuuruɓe. Ko ɓen ɓe ɓerɗe mum wuuri. Ko ɓen ɓe Allah naadi iimaani e nder ɓerɗe mum, ko ɓen noototo ma. Wano o daaliri nokku goo e suuratu Yaasin. Qur'aan ko nde addiraa li yundira, ko fii yo nde waajore, man kaana hayyan, kala tawɗo ko wuuruɗo. Wal mawta, mayɓe ɓen, yab'athuhumullahu, Allah immintinay ɓe, summa ilayhi, refti ko faade ka makko, yurja'un, woni ko ɓe ruttoto. Wa qaalu, ɓe wi'i, lawla nuzila alayhi, hanno jippini e hoore Muhammadu o ayatun, maande, min rabbi, iwrunde ka Joomi makko, si ko goonga ko o nelaaɗo. Eppale maandeeji jippike e hoore nelaaɗo. Nelaaɗo sellini yiitere sahaabaajo ƴawnaande e nder jihaadi ndin, o watti nde. Koyngal goɗɗo heli, o mocci ngal, Allah subhanahu wa ta'ala watti ngal. Jullere tamaro yewtidi e makko. Leggal ari seeditanike mo ko o faala, o yewti fello Uhudi ngo jaɓi. O ɗuɗɗini tamaro ñande goo, o ɗuɗɗini ndiyan ñande goo, o ɗuɗɗini ñaamete ñande goo. Ko wano non e sifa ɗiɗo, e sifa ɗiɗo. Ɗum ɗo fof ko maandeeji. Lewru ndun o yehi, o torike Allah yo ndu seeko, ndu seekike. Kono mo Allah muuyanaali yo jaɓu on, o jaɓata. Qul, wi'u, inna Allaha, annden Allah, qadirun, ko wawɗo, ala yunazzila, nde o jippinta, ayatan, maande. Walakinna, ko woni, aktharahum, ko ɓuri heewde e maɓɓe, la ya'lamuna, ɓe annda. Wa ma min dabbatin, ala hay e mimminotooku ngootun, ñuungilwu, sonsoliwilwu, ibnu Adama o jinnawilwu, fil ardi, kon ka leydi ɗo, wala ta'irin, wona wiireykun, sondu, yatiru, kono wiirira, ko hino wiirira, bi janahayhi, gabitanji muɗum ɗin ɗiɗi, illa umamun, si wona ɗum ɗo fof ko mofte, ko tagoore, amsalukum, sifa mon onon yimɓe ɓen. Ɗum ɗo fof ko Allah ittinta kooƴe, ko Allah soƴƴinta, ko Allah hoɗinta, ko Allah tagata. Hey, ma farratna, min welsindaaki, fil kitaabi, e nder nde deftere, min shay'in, hay e huunde. Denndaangal piiji ɗin min yewti nder ga. Min welsindaaki, min accaali huunde si wonaa min waɗi e nder mayre. Fahima man fahima wa jahila man jahila. Faama on faamuɗo, ronka faamude on mo ronkuɗo faamde. Kono alaa ko alaa ka Qur'an. Thumma ila rabbihim, refti ko faade ka Joomi maɓɓe, yuhsharuna, woni ko ɓe mooɓoytee. Walladina, ɓen, kaddabu, fennuɓe, bi ayatina, aayeeje amen ɗen, summun, ko ɓe faaɗuɓe, wa bukmun, ko ɓe bobuɗuɓe, fi zulumati, ɓe ka nder niɓe keefeeru, yo Allah dandu en. Man yasha illahu, kala on mo Allah yiɗi, yudlilhu, o majjinay mo, bi maana kala mo Allah yiɗi majjinde, o majjinay mo. Ko hombo Allah yiɗi majjingol? Ko on suɓiiɗo majjere nde. Wa man yasha, kala on kadi mo o yiɗi, yaj'alhu, o waɗay mo, ala siratin, e dow laawol, mustaqimin, feewungol. Yo Allah waɗ en jeyaaɓe ɓen e duriyaaji men. Qul, wi, ara'aytakum, yeetee lan, musiɓɓe julɓe, in ataakum, si ari on, adabullahi, lette Allah ɗen, katap nde wootere, aw atatukum, ma ari on, as-sa'atu, darngal ngal, katap nde wootere, ene ɗon kadi, ɓay onon ka yi'a ɗo wo ɗon mari ko hooloron harana Allah. A ghayra Allahi, e ko hina Allah, tad'una, woni ko rewoton, ɗon kadi woni ko noddoton, in kuntum, so laatike, sadiqina, ko goonga mon. Bal, si ko woni, alaa ko noddon si wonaa Allah. Iyyaa, ko faade e makko kanko Allah tun, tad'una, on ko noddoton on leer. Fa yakshifu, o hunca, o itta, ma tad'una ilayh, kon ko nodduɗon mo faade e muɗum. Insha, si mo faala, si mo faala o terto on e bone on. So o tertike on e bone on, alaa suutoowo on ƴawna. Wa tansawna, kono do on leer ɗon, on yejjitay, ma tushrikuna, kon ko wownuɗon shirkude. Wa laqad arsalna, gomɗii min neli, ila umamin, faade e moftanuuji, min qablika, ko aditi ma yo Muhammad. Fa akhadnahum, men nangirno ɓen ɓe men nelno e muɗum, ɗin moftanuuji ɗi men neli nelaaɓe e muɗum, men nangirno ɓen bil ba'sa, e satteende hoyi, tosokoy, wa darra'i, e lorraaji njani. Ko men waɗiri ɗum, ko fii yo ɓe anndu lette no muusi, jarrabuyee no muusi, la'allahum, no gasa kamɓe, yatadarra'una, ɓe yankinoto, ɓe jaɓa ko nelaaɓe ɓen woni yottinde kon e maɓɓe. Ɓe annda heege no muusi, yiite jahannama hino muusi. Ko ɗum men woni waɗi si meɗen waɗirde lorra hoy koy e maɓɓe, fii yo ɓe anndu tu lorra njana kan. Min waɗa satteende e maɓɓe fii yo ɓe anndu satteende njannde nde. Awa enen kadi Lagine, so ni Allah subhanahu wa taala hino jarribori en gouvernement ji ɗi nunɗaa. Himo jarribori en anngal ndiyan e anngal courant. Himo jarribori en l'insécurité, anngal ɓuttu e pays men o. Ko ndaarugol si en yankinanto mo kanko Allah subhanahu wa taala, hulen mo fii yo ittu. Kono, malgré enen en jarribaama fii ndaarugol si en accay, en ɓeydi mutude e nder boneeji ɗin, e nder musiibaaji ɗin. Yo Allah ƴewnu en e mum. Falawla haaniino id jaahum, tuma nde arnooɓe, bi maanaa ɓee fewnditiiɓe fewndo ɗo, ɓee Gineyen ɓe wonɓe lettaade sonjo fewndo ɗo. Haananiino ɓe tuma nde arnooɓe ba'sunaa lette amen ɗen tadarra'u, ɓe yankino. Ɓe faama koni yo ko sabu bakkaatuuji maɓɓe ɗi waɗi si Allah no waɗi ɓe ɗum ɗo. Ɓe tuuba, ɓe ruttoo, ɓe waɗa adkaariji, ɓe hoora farilla, ɓe hoora sunna. Haaniino ɓay ɗee lette ɗo arii ɓe e ɗii jarrabuuji e satteendeeji, tadarra'u, ɓe yankinano Allah. Kono naa ɗum ɓe waɗi ko honɗum, walakin kono qasat, ɓeydi yoorude, ɓeydi criminelnaade, ɓeydi heeferɗude, qulubuhum, ɓerɗe maɓɓe ɗen. Wa zayyana lahumu shaytan, shaytaane cuɗani ɓe, labinani ɓe, ma kanu, ɗen golle bonɗe ɗe ɓe laati ya'maluuna, hiɓe golla. Falamma nasu, tuma nde ɓe yejjutunoo, ma dukkiru bihi, ko ɓe waajoraa kon, menen kadi men jarribii ɓe. Men waɗi on ɗum. Fatahna, men udditi, alayhim, e dow maɓɓe, abwaaba kulli shay'in, dambuɗe kala moƴƴereeji ɗin. Moƴƴere ka cellal, jawdi, laamu, jaahu, wowla, jaɓe, toŋa, marsa, tonta, marsa, possibilité neweende jindugol e aduna on, sansindira ngal vooluwal e ngal vooluwal, denndangal façon moƴƴereeji ɗin men udditani ɓe, haa ɓe sikki men yiɗii ɓe woni, haa ɓe sikki men weltanike ɓe woni. Hatta ida farihu, haa ɓaa ɓe weltori bima uutu, ko ɓe okkaa kon, ɓe sikki gasii, ɓe sikki kamɓe e Allah ɓe weldi, akhadnahum, men nanngi ɓe non baghtatan e juhaye, fa ida hum, tawi yo kamɓe mublisuna, ko ɓe taƴiiɓe yaltude e nanngal ngal. Woni Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam maaki e hadiise selluɗo, wa ida ra'ayta Allaha yu'ti al-abda ala ma'asihi ma yuhibbu fa innama huwa istidraju. Wo sa yii Allah hino okkora jiyaaɗo makko, e hoore le on jiyaaɗo makko hino yeddugol mo kanko Allah, Allah no okkora o tun ko o yiɗi, Allah no waɗana mo tun faaleeji makko no duumi tun e wallugol mo, wota sikku ko giggol, wo ya anndu ɗum ko suynugol mo kanko jiyaaɗo on fii no ɓeyda ukkorde. Ɗum no en torike Allah subhanahu wa ta'ala yo dandu en ɗum. Fa quti'a, taƴa, dabirul qawmi, duburuuji yimɓe, alladina, ɓen, zalamu, tooñuɓe, alegoy, ko ɗum woni ɓe halka, ko ɗum woni ko faandaa ɗon taƴa. Ko ɗum woni ɓe halka. Duburuuji maɓɓe ɗin taƴa, bi ma'ana ɓe halka. Walhamdulillah, yettoore nde woodani Allah rabbil alamina, jeyɗo tagoore nde. Qul wi, ara'aytum, yeetee lan, in akhadha Allah, si Allah on nangi, si Allah jaɓiti, awa legoy, sam'akum, noppi mon ɗin, tawi on nanataa, wa absarakum, e gite mon ɗen. Wa khatama, o noti, ala qulubikum, ka dow ɓerɗe mon, tawi on waawataa miijaade jooni. Ene, man ilahun, ko on woni reweteeɗo, musiɓɓe julɓe, ghayrullahi, ko ina Allah, ya'tikum bihi, mo no artirana on ɗii ɗoo? Alaa. Unzur, ndaari, kayfa nusarrifu al-ayat, ko honno men fensitiri ɗee aayeeje, men laɓɓini ɗe haa ɗe laaɓi. Summa hum, refti ɓe kamɓe, haani yasdifuna, hiɓe ɗurno e Qur'aanaare nde, hiɓe ɗurno e goonga kan. Qul wi'u, ara'aytakum, yeetee lan, in ataakum, si arii on, adaabullahi, lette Allah ɗen, baghtatan, e juha e leer ka on miija, aw jaharatan, ma e kene, hal yuhlaku, est-ce que hiɗon sikka halkoto, illa al-qawmu zalimuna, si wonaa yimɓe tooñooɓe ɓen? La abadan, ko ɓen tun halkoto. Wa ma nursilul mursalina, amen neliraali ɓe nelaaɓe fii yo ɓe yenne, maa yo ɓe piye, maa yo ɓe ware, maa yo ɓe raɗe. Men neliraali ɓe illa mubashirina, si wonaa ko ɓe weltinooɓe. Kala wonduɗo gollude gollel moƴƴa, wonde yo duumo e mum, no woodani mo aljanna, wa mundirina, ko ɓe hulɓinooɓe wonɓe bonnude ɓen. Fa man amana, kala gomɗinɗo non, wa aslaha, o moƴƴini, fala khawfun alayhim, haray ɓen ɗon dow kulol fawaaki ɓe, wala hum, ɓe wonaali kadi, yahzanuna, sunoytooɓe. Walladina, ɓen non, kaddabu, fennuɓe, bi ayatina, aayeeje amen ɗen, yamassuhum, memoyay ɓe, al adabu, lette ɗen, bima kanu, sabu kon ko ɓe laati, yafsuquna, hiɓe fasinqino. Qul wi'u, la aqulu lakum, min mi haalanaali on, indi, hino ka an dey, khazainullahi, saabiije ngalu Allah ɗen, min mi wolanaali on ɗum. Wala a'lamul ghayba, mi wolanaali on kadi miɗo anndi ko wirni. Wala aqulu lakum, mi haalanaali on kadi, inni malakun, min ko mi malaa'ikaajo. In attabi'u, min mi jokkaali, illa ma yuha ilayya, si wonaa kon ko wahayinaa faade e an. Nde yewtere ɗo ko jaabaabuye ko ɓe lanndii mo nokku goo e suuratuuji nokku goo. Ɓe lanndinoke mo nokku goo, haɗi o heɓa mulle kaŋŋe, haɗi o arta fello Uhudi kaŋŋe, haɗi o haalana ɓe ko tuma darngal daroto, awa haɗi o adda lette ɗen, haɗi o taƴa asama on huntere o liɓa e hoore maɓɓe, e ko nannditata e ɗum. O haalani ɓe, kono min, min naali on ko mi malaa'ikaajo. Bi maana sakko ono hara himo waawi taƴude asama goɗɗum liɓa e hoore yimɓe. O maraa ɗen doole, o maraa on capacité. O haalanaali ɓe kadi mo jogii saabiije ngalu Allah ɗen, sakko ono o yaha o nokka ton, o watta fello Uhudi kaŋŋe, ma o waɗa jardinji, ma o waɗa canɗi, ma o heɓa mulle kaŋŋe. O haalanaali ɓe kadi mo anndi ka wirni, sakko ono haray o haalanay ɓe lette ko ñalaande kaari arata, ma darngal ko ñalaande kaari darotoo. Bi maana ko réponse ni. Qul, wi'u, hal yastawi, taw sino fota, al a'ma, bunɗo, al basiru, e yi'oowo? O'oye, a julɗo e keefeero fotata. Awa jannguɗo e mo janngaa kadi haanaa fotude. Afala tatafakkaruna, e on miijitotaako, on waajitotaako? En waajitoto. Wa anzir bih, waajor nde Qur'aanaare, alladina, ɓen, yakhafuna, ɓen huli, an yuhsharu, nde ɓe mooɓitoyte, nde ɓe immintinoyte, nde ɓe naɓoyte, ila rabbihim, faade ka Joomi maɓɓe. Laysa lahum, taw alanaa ɓe, min dunihi, ko hewta Allah, waliyyun, giɗo, wala shafi'un, wonaa tefoowo. Waajor ɓe nde Qur'aanaare, la'allahum, no gasa kamɓe, yattaquna, ɓe hulay Allah, ɓe suɓa ko ɓe huuwa, ɓe suɓa ko ɓe wowla. Ho, Muhammad, wala tatrudi alladina, wota raɗo ɓen dey, yad'una rabbahum, rewayɓe Joomi mum, bil ghadawati, bimbi, wal ashiyyi, e kiikiiɗe. Bi maana Suhaybu Rumi en, Salman al Farisi en, e Ammar bun Yasir en, e Bilal bun Rabah en, ko ɓe woni ko faanda julɓe miskinaaɓe, tawɓe mara hum, mara han, mara sabu, mara sabaɓe. Quraysh Makka, Aba Jahal en e ko nanditata e ɗum, mooɓi yehi ka Nelaaɗo o, kamɓe hiɓe faala tawtude Nelaaɗo o, kono ɓe gasata jooɗodude e sifa ko yinkoy ɗon, Abdullahi bun Ummi Maktum en, o ko Nelaaɗo raɗo ɓen ɗon. Allah jippini o aaya, Muhammadu, tawaɗu dey, wota raɗo ɓe rewooɓe Allah bimbi e kiikiiɗe, yuriduna wajhahu, ɓe faala yeeso Allah ngo. Wota raɗo ɓen. Wota hawku ko tammuɗaa, bi maana fii ko yaaɓuɗaa, Pullo Fuuta tigi hino wi'i ɗum. Ma alayka, fawaaki ma, min hisabihim, immorde hasboore maɓɓe, min shay'in, hay e huunde. Wa ma min hisabika, wonaa hasboore ma kadi, alayhim, fayiɓe, min shay'in, hay e huunde. Fa tatrudahum, miɗo yeetaade ma ɗo, a raɗoto ɓe tun, fa takuna, laatoɗaa, min azzalimina, jeyaaɗo e tooñuɓe. Parce que ko ɓe woni proche ɓe Allah ɓen. Ko ɓe woni bi maana e fonctionnaire ɓe Allah ɓen. Wa kadhalika, kono ni, fatanna, min fitiniri, ba'dahum, yoga e maɓɓe, bi ba'din, sabu yoga, liyaqulu, fii yo ɓe wi'u, a ha'ula'i, e ko koy ɗo, manna Allahu alayhim, Allah moƴƴi e hoore mum, min baynina, hakkunde me'en. Hihi, ko koy koy ɓe yawiti, ko koy Allah moƴƴi. Ko wi'ete Allah yiɗi kaari, Allah yiɗi kaari, Allah moƴƴike e kaari, ko so faamini mo diina kan, ko newinani mo kadi gollitirgol. Alaysa Allahu, e Allah wonaali, bi a'lama, ko kanko ɓuri anndude, bi shakirina, yettayɓe mo ɓen. Ko kanko ɓuri anndude. Daande faaya ɗiɗo ɗeɗɗuɗo nde haa nde siiki e ñamminɗo nde haa nde haari. Ko Allah ɓuri anndude wonɓe mo yettude ɓen. Yo Allah waɗ en jeyaaɓe ɓen ɓe o anndi ɗum. Wa idha ja'aka, so tawi woni ariima, alladina, ɓe, yu'minuna, gomɗinɓe, bi ayatina, e wondude e aayeeji amen ɗen, fa qul, wi'u ɓe, salamun alaykum, jam e kisi e hoore, bi maana hiwro ɓe, hiwraandu Islam. Kataba rabbukum, haalan ɓe kadi, Joomi, fa qul, wi'u ɓe, salamun alaykum, jam e kisi woni hoore mon, kataba rabbukum, Joomi mon fardi, o windi, ala nafsi, e dow hoore makko, rahmata, yurmende, wonde o yurmete julɗo e keefeero, surtout ko wiyetee kon julɗo. Annahu, ko woni kadi, man amila, kala golluɗo, minkum, e mooɗon, su'an, ko boni, ɓiɗɗo annabaajo o, ɓeyngu annabaajo o, baaba annabaajo o, bi jahalatin, tawi ko e majjere, summa taaba, refti o tuubi, min ba'di, ɓaawo ɗum. Wa aslaha, o moƴƴini tuubuubuyee on, yo mi haalan on wo, fa annahu, no kanko Allah, ghafurun, ko yaafotooɗo, rahimun, ko yurmeteeɗo. Bakkaatu ko njandi o, so tawi ibnu Adama hino tuubude rutto, haray wonaa ella Allah yaafoto. Nelaaɗo maaki, kullu bnu Adama khatta'un wa khayrul khatta'ina tawwabuna. Kala tawɗo ko ɓiɗɗo Adama, ma dama baaba men Adama falji, haray kan kadi o faljay, o bonnay. Kono ko ɓuri moƴƴude e bonnooɓe ɓen ko artayɓe baaba mum, artiiɓe bonnugol, artaɓe kadi tuubugol ruttoo. Ko ɓuri moƴƴude e bonnayɓe ɓen ko tuubayɓe ruttooɓe. Haray ko ɓen non ɓuri moƴƴude. Wa kadhalika, ko non nufassilul ayati, min fensitirta aayeeje ɗen, wali tastabina, fii yo ɓanngu feeña, sabilul mujrimina, laawol bandiiɓe ɓen, ɓe annda, ɓanngana ɓe wonde ko laawol bonngol ɓe jokki, fii wota ɓe inna, he, menen men feññinananooka, koni ko ko boni men jokki, maa ɗum men accayno. Donc, Allah subhanahu wa ta'ala fensiti aayeeje ɗen fii yo ɓeydu ɓanngude feeña ñande o laawol bandiiɓe ɓen. Hara yiɗo o annda ɗum ɗo ko boni ni. Qul, haalan ɓe, inni, min nuhiitu, mi haɗaama, an a'buda alladina, nde mi rewata ɗin sanamuuji, tad'una, ɗi wonɗon rewde, min dunillahi, ko hinaa Allah. Qul, haalan ɓe, la attabi'u, min mi jokkataa, ahwa'akum, ko welata on kon, qad dalaltu, gomɗii haray mi majjii, idan, on tuma, wa ma ana, haray mi wonaali, minal muhtadina, jeyaaɗo e feewuɓe. Qul, haalan ɓe, ya Muhammad, inni, min, ala bayyinatin, miɗo e dow ɓanngannde, min rabbi, immorde ka Joomi am, wa kaddabtum bih, onon non on fennii ɗum, on yeddii ɗum. Awa ɗen lette ɗe hawjirton, ma indi ala ka amma tasta'jiluna be, kon ko on ɗon hawjirde. Inil hukmu, ñaawore nde woodanaali illa lillahi, so wona Allah. Ñaawore addugol lette, ñaawore addugol darngal, ñaawore yaafagol, ko Allah woodani. Yaqussul haqqa, himo qissoo goonga kan, himo fensita goonga kan, wa huwa khayrul fasilina, kanko ni moƴƴo fensitooɓe. Qul law anna indi, ha, de sahara hino ka annu ma tasta'jiluna be, ɗen lette ɗe won ɗon hawjirde, la qudiya al amru, haray no fiyaake ɗen ñaawanooma neeɓi, bayni wa baynakum, hakkunde an e mo. Wallahu, ko Allah, alamu, ɓuri anndude, bi zalimina, tooñooɓe mo ɓen. Wano wiirino ɗen naanen kadi, Allahu bi a'lama bi shakirin, ko kanko Allah ɓuri anndude yettooɓe mo ɓen, ko wano noon kadi ko kanko ɓuri anndude tooñooɓe mo ɓen. Hiɗen anndi noon ngo yettooɓe mo enen kadi, hiɗen anndi kadi tooñooɓe mo, kono ko Allah ɓuri anndude. Innetaake ko Allah anndi moƴƴo, ko Allah anndi bonɗo, enen kadi ɗen anndi moƴƴo, ɗen anndi bonɗo. Ko woni ko Allah ɓuri anndude. Wa innahu, ko Allah woni mafatihul ghaybi, saabiije sottugol annda ko wirnii kon. Ɗum ɗon, la ya'lamuha, anndaa fii ko wirnii kon, illa wa, so wonaa kanko Allah. La malakan muqarrabun, wala nabiyyun mursal. Wonaa annabaajo nelaaɗo, wonaa malaa'ikaajo ɓattinaaɗo, woni ko Allah hokki ngal ganndal fii ko wirnii kon. Kanko tun anndi. Wa ya'lamu, kanko noon himo anndi, ma fil barri, kon ka nder njorndi ɗo, kon ka nder leydi o, ka hoore leydi, wal bahari, ka bahar. Wa ma tasqutu, yanataa, min waraqatin, immorde e kaakol, iwa ka salndu yana, illa ya'lamuha, so wonaa kanko Allah himo anndi fii ngol kaakol, ngol yanii leer kaari, nokkel kaari, saa'i kaari, seconde kaariijo. Wala habbatin, wonaa abbere kadi woni ko yanata, fi zulumatil ardi, e nder liɓe leydi ndin. Foti ko yanande hoore mayre, foti ko sankaande. Wala ratbin, wonaa heccere, wala yabisin, wonaa yoorunde, illa fi kitabin, so wonaa ɗum fof no winndaa ka lawhil mahfuz mubinin, ɓangina. Ɗee gabbe ɗe anndan ɗon hoore mon hino sanke e nder setto ngon aduna Allah fof. Remooɓe foññi o, maaro o, aawooɓe kaaba o, tiga o, pute o, alaa hay e huunde ko remetee, ko sanketee, ko tuttetee, ko yananta hoore mum, so wonaa no winndaa ka lawhil mahfuz, ko gabbe tel woni ko yani, ndeeɗa yani nokkel kaari, ñalaande kaari. Awa, wa huwa alladi, ko kanko Allah woni o, yatawaffaakum, mono wara on, bil layli, jemma, wa ya'lamu, himo anndi kadi, ma jarahtum, ko faggitotoɗon kon, bin nahaari, ñalorma. Thumma yab'athukum, refti o immintina on, fiihi, e nden warande nde o wari en, nde o wari on. Nde warande faandaande ɗo ko ɗoyngol ngol, on anndi ɗoyngol ko miññiraawo mayde. Ɗoyngol ko mayde. Mayde njannde nden ko mayde. Ko almawtu duuna almawtu, ko mayde tosokere e mayde njannde, ko mayde nde hewtaa mayde, ko ɗum woni ɗoyngol. Liyuqda, Allah accita wonkiiji ɗin, immintina ɗi e ngol ɗoyngol, fii honɗum? Liyuqda, fii yo ñaawe, ajalu, lajal, musamman, wi'angal, bi maana, fii yo wonki kin artu hoota ka ɓanndu, fii yo lajal haa ka happaa ɗon ibnu Aadama on maaya, fii no ngal lajal ɗon hewtira. Yo wonki kin hootu ka ɓanndu, fii no ngal lajal timmira, hara o maayaali adi lajal ngal timmude. Summa ilayhi, refti ko faade ka Allah, marji'ukum, woni ruttorde mon nden, summa yunabbi'ukum, refti o humpita on, bima kuntum, kon ko laatino ɗon, ta'maluna, hiɗon golla ka aduna, wondude e yoɓugol on, wonaa humputugol on tun hatta ɗon. Wa huwal qaahiru, kanko Allah woni fooluɗo, fawqa ibaadi, e dow jiyaaɓe makko ɓen. Mi torike Allah, Allah foolin men e hoore ayɓe amen ɓen, foolin men e hoore ayɓe amen ɓen Lagine ɗo, foolin men e hoore ayɓe amen ɓen e denndanangal aduna on. Wa yursilu alaykum, kanko Allah himo wurta e mooɗon, hafazatan, malaa'ikaaɓe reenooɓe. Hatta ida jaa ahadakumul mawtu, haa si mayde nden arii non tawi goɗɗo e mon, bi maana hewtii leer ka goɗɗo e mon maayata, hannde kadi ɓen malaa'ikaaɓe arɓe aynugol, si wonii mayde nden hewtii, maa koddureeji happaaɗi ɗin winndaaɗi ɗin ka lawhil mahfuuzi woopataa, ɓe pottitoo, tawaffatuhu, wara mo, rusuluna, nelaaɓe amen ɓen, ɗum woni malakal mawt e partenaire ɓe makko ɓen e groupe makko on, wa hum, kamɓe, la yufarrituna, ɓe welsindaaki e warugol gooto. Donc, Allah subhanahu wa ta'ala on ko immini kono reena en. Kenen ngo a fokkitay tippude e hoore biiniiri ma, e hoore pontirri ma, e hoore bullal ma, e hoore mboddi ma, e hoore yaare, ɓen malaa'ikaaɓe piya koyngal ma ngal pottina, a anndata. On yi'ay goɗɗo hino morto, niggina ganno ma, feggo ma, fallu, fokkita yande, o eto ɗon haa o ronka yande, ɓe inna kaari no ƴaani, kaari no wakkili, ko malaa'ika ɓen tambi mo fii wota o yanu. On yi'ay kenen ngo oto no fokkita tappugol goɗɗo woopa mo, chauffeur on fenta otowal ngal yaara to, ma kanko o doga, ko malaa'ika woni wippaade otowal ngal naɓira to fii wota ngal hawru e makko, ɓe inna chauffeur jo no waawi oto, ma ɓe inna oya no waawi taƴutude taro, himo waawi dogude. Tawa wonaa ɗum, ko malaa'ikaaɓe reenoo ɓen. On yi'aali seeden ibnu Aadama on si o ɗaanike. Cooƴi ɗin naatata e makko, ñuuƴi ɗin naatata e makko. Holli himo reena. Fure si waalike maayi ɗo e nder seconde gooto, si suddaama ñuuƴi ɗin e cooƴi ɗin, yahay naata e makko haa heewa. Donc, holli Allah no cippini garde corps kono aynay. Annde noon ɓen garde corps ɓe ko yoɓeteeɓe, musiɓɓe julɓe, wallahi. Wano anndirɗaa sa yehi ka gendarmerie a ƴetti agent ɓe ɗiɗo kono ayna galle ma ɗen, ɓen ko yoɓeteeɓe fin de mois e chaque jour. Donc, ɓeeɗa kadi ko yoɓeteeɓe. Ɓen ɗon noon wonaa dala yoɓetee, wonaa euro, wonaa frangine. Ko yaa timmin, ko yaa waɗu ko Allah yamiri ma kon, accaa ko haɗu ma kon, waɗa adkaarji ɗin. Ko ɗum ɗo woni njoddi ndi, musiɓɓe julɓe. Ɓee ɗoo malaa'ikaaɓe, kippuɓe fii wargol ngol, ɓee ɗoo ɓe welsindotaako. Seede on qissa seeɗa no e mum acce on hakke, musiɓɓe julɓe. Laatino gouvernement, laatino ministre jo, fewndo gouvernement Annabi Suleymaana alayhi salatu wassalam, hiɓe waɗa conseil des ministres. Kanko Annabi Suleymaana e ministre ɓe makko ɓen. Tawi noon no goo woodi ton gooto e ministre ɓe makko ɓen tawɗo mayde nden hewti ka o maaya, duuɓi makko ɗin lanni, hay balɗe ɗen lanni, hay leerji ɗin lanni, ko minitaaji heddi. Tawi noon ka ɓe jooɗii ɗon, wonaa ɗon o duwaa mayde, ka wi'etee ton Yaman o duwaa mayde. Ɗum noon distance moolanaaɗo hino hakkunde mum. Leer yonii ka oya duwaa mayde ɗon, wonaa ɗon kadi o duwaa mayde. On anndi Qur'aan no wi'i nokku ko laa tadri nafsun ayyu ardin tamuutu. Wonki anndaa ko honto ki duwaa mayde. Parce que taw on sikku waalagol maaya kadi ka faalaɗaa o waalotoɗaa maaya. Hino haɓɓaa ka waalotoɗaa maaya ɗon, ya Cheikh. Est-ce que on faami? Donc, malakal mawtu wayli gorko labaaɗo, kañum kadi haɓɓi daande ma ɗum, ɓorni burmusu no ɓe ɓornorno non, jooɗii nder ton. Himo puttini o ministre jo mo duuɓi mum lanni, himo ndaara mo ndaara leer, himo ndaara mo ndaara leer, taw ko no mi hettirta ki wonki o nokkel kaari. Hara hay seconde gooto feƴƴiraali lan, si wonaa ɗum haray mi yaltii golle. Ministre on tuma ɓanti o, tawa o gorko ɗaano ndaarde mo, o anndaali o gorko. Ɓaa conseil des ministres on lanni, o inni Annabi Suleymaan, ha, mi anndaa o ɗaa, o ndaari lan haa feƴƴiti. Sa Annabi Suleymaana maaki kon wiyetee malakal mawt, ko woni waroowo on. Ministre on inni, iye, awa anndi no gasara o ko wargol lan ari. Jooni yamir henndu ndun, o anndi on so maati Annabi Suleymaana kanko ko henndu ndun woni avion makko on. Yamir henndu ndun, yo ndu wiifan ndu naɓa lan Yaman. Anndi, mi maana nde tawnoo Yaman e ka ɓe won ɗon distance no woɗɗi, miijagol mo aray kanko e malakal mawtu ɓe woɗɗondiri. Tawi noon malakal mawtu ko ɗum wonnoo ko faalanoo, ko sari buga e sooƴo. Ko anndirton ko wonde malaa'ika ɓen welsindaaki wargol ibnu Aadama o. La yufarrituuna on, ko ngal mi woni en tafsirande moƴƴa. Henndu ndun ƴetti mo ɗon, kuti mo ɗon, cippinoyi mo ka aéroport Yaman, hewtugol makko o tawi malakal mawtu no dari, o inni, "An moodi, a tonngi lan. Seeɗa ni leetaa ka mi duwa ma warde." Cippagol mo ka aéroport, o waɗi wonki makko kin ket. Donc enen kadi watten yiili, musiɓɓe julɓe, enen kadi en anndaa ko e nde tuma on leer woni yonde. Summa ruddu, refti ɓe rutte non, ila Allahi, faade ka Allah, mawlahum, jeyɗo ɓe alhaqqi e goonga. Ala faame lahul hukmu, kanko dani ñaawre nde, wa huwa asra'ul hasibin, kanko woni yawɗo hasboore, kono ko wonande julɓe ɓen de. Qul wi'u, man yunajjikum, ko mboni mono danda on, min zulumatil barri, immorde e niɓe njorndi ndi, wal bahari, e bahari on, tad'unahu, haray ɗon rewa mo, tadarru'an, ka yankinagol, wa khufyatan, e ka kulol. Hiɗon wi'a, la in anjana, wallahi Allah sa dandi men, min hadihi, immorde o musiba posiɗo ɗo, lanakunanna, wallahi men laato, mina shakirina, jeyaaɓe e yettoɓe ma. Allah danda on, ɓe on bone, ɓe arta e geddi ɗi. Ay, qul, wi'u ɓe, Allahu, ko Allah, yunajjikum, on ko dandata on, minha, e on bone. Wa min kulli karbin, e kala immorde e boneeji e tampereeji, ko Allah dandata on. Jooni noon, si Allah dandi on, summa antum, refti onon, tushrikuna, si iltoɗon shirkanno mo, moodi on miijitaaki, moodi on wattaali yiili. Qul wi'u, huwal qahiru, kanko Allah woni fooluɗo. Huwal qadiru, afwan. Huwal qadiru, kanko woni waawuɗo. Ala an yab'atha, nde o imminta, alaykum, e dow mooɗon, adaban, lepte, min fawqikum, ɗe iwra senngo dow mon si mo faala, aw min tahti arjulikum, maa ɗe iwra senngo ley koyɗe mooɗon si himo faala. Lepte ɗen kenen goo ɗe iwra ka kammu, ɗum woni dow. Kenen goo ɗe iwra ka leydi, ɗum woni dow. No woni kadi dow e ley hara naa ɗum. Kenen goo o ittira lepte ɗen hella ka gouvernement, bi maana ko ɗen ɗon woni dow. Kenen goo kadi o ittira lepte ɗen hella ka population to sokooɓe ɓen ley. Ɗum ɗo fof muɗum himo waawi, ɗum ɗo fof on waaway firirde. Aw yalbisakum shiya'a, ma o ɓornindira on, waɗa on leƴƴi leƴƴi, lepte aduna ɗen fayda wuri ko ɗon ɓuri muusude, yedduɗo o yo lanndo Guinée. Fewndo ɗo ko honno wuuriraa? Hay tawa fure no waali maayi, a nanay hiɓe inna ene ko honɗum e leñol waali maayi ɗo. Si wonaa ɗum fure no fotunoo tun wonde égalité. Mo maayi, maayi yo yurmine. Hay accident waɗi, a nanay ɓe inna ene ko honɗum jo de'e. Si décret waɗaama, ɓe inna ko honɗum jo. Yeeyoowo on ɓe inna ko honɗum jo. Ese on faami, chauffeur jo on ɓe lanndoo ko honɗum jo. Anndi Allah ɓornindiri e leƴƴi leƴƴi. Ko lette, ko sawru ɓurndu e muusude ndu Allah soppirta jiyaaɓe makko, si o monanike ɓe, si o kondanii ɓe, ko sawru sekururu non ndu o soppirta ɓe, ko ndun soppi Guinée fewndo ɗo. Watte yiili, il est président de la République, haa e ministre, haa e population on, accen o rasisiyaagal. Wa yudhiqa, o meeɗina, ba'dakum, yoga e mooɗon, ba'sa ba'din, lette yoga. Ndaare ka wonɗen ɗo, njula no soppira sawru mun ndun, ouvrier soppira sawru mun ndun, remooɓe soppira sawru mun ndun, gouvernement haalaaka. Ɓen ko ɓen ɓuri rundaade ooñaare nden e ɓoylaare nden. Ooñaare nden e ɓoylaare nden. Ko gouvernement o ɓuri rondaade. En wowlay ɗum la haute voix. En hulaa ɗum. Unzur, ndaari, kayfa nusarriful ayati, ko non ɗen min woni fensitirde aayeeje ɗen. La'allahum, no gasa kamɓe, yafqahuna, ɓe faamay, kono ɓe alaa faamude. Wa kaddaba bih, fenni Qur'aanaare nden, qawmuka, yimɓe maa ɓe, Muhammadu. Ah, ndaaraale wowal hakkunde ko nde goonga. Qul, wi'ɓe, lastu alaykum, min non mi wonaali e dow mon, bi wakiilin, ko mi aynuɗo on. Ko woodani lan ko yottingol feññina. Li kulli naba'in, ko mi haalanta on tun non, no woodani kala programme mustaqarrun ñiiɓirde. Kala laamateeri no woodi haa ka ndi yaata. Kala cellal no woodi haa ka ngal yaata, ngal wonta nawnaare. Kala ngurndan no woodi haa ka ɗan yaata, ɗan wonta mayde. Kala mbawdi no woodi haa ka yaata, wonta anngal mbawdi. Kala laamu no woodi haa ka yaata ngu follo. On yi'aali Sékou Touré laamike 26 ans, hannde mo laati fure. On yi'aali Lansana Conté laamike 24 ans, hannde mo laati fure. On yi'aali Dadis laamike, hannde o wowlata hay fii ɓeynguure makko nde. On yi'aali Konaté laamike pottike. Donc, aray ɓe laamiiɓe fen ɗo, kamɓe kadi yo ɓe anndu li kulli naba'in mustaqar. Khabar, kala khabar mo mari ñiiɓirde. Bi maana kamɓe kadi yo ɓe anndu gouvernement maɓɓe no mari haa e nokkuure ka tawata ko ɗon hannde. Ko ɓe mari politique wo, ko ɓe mari technique wo, ko ɓe mari magnétique wo, ka Allah subhanahu wa ta'ala happi ɗon feƴƴata. Yo ɓe eto ñande laamu maɓɓe ngun dartu on lanni, haray ɓe mari ka ɓe fonda e population ɓe ɓe laaminoo ɓen. Hiɓe mari ka ɓe fonda e comité international wonɓe hoore maɓɓe ɓen. Wa sawfa ta'lamuna, aray non anndon. Wa idha ra'ayta alladhina, sa yii ɓen, yakhuduna, ɓe no jumpa, fi ayatina, e aayeeje amen ɗen, ɓe no yedda ɗe. Fa a'rid anhum, ɗurno ɓe, bi maana pottito takko maɓɓe, hatta yakhudu, haa ɓe jumpa, ɓe yaha, fi hadisin, e yewtoore goo, ghayrihi, ko hinaa nden ɗon. Wa imma yunsiyannaka shaytan, amma si shaytaane yejjintinii ma a jooɗodii e maɓɓe, ma a darodii e maɓɓe, fala taq'ud, wata jooɗo wondude e maɓɓe, ba'da dhikra, ɓaawo annditii hannde kadi, ka anndutoɗaa ɗum, wata jooɗodo ma'al qawmi zalimina, yimɓe tooñooɓe, mu bagage pottoɗaa. Fii wata tikkere Allah nden hawtindire e maɓɓe. Wa ma ala alladhina, ko honɗum fawotonoo ɓe, yattaquna, hulɓe Allah? Afwan, wa ma ala alladhina, fawaaki ɓen, yattaquna, hulɓe Allah, min hisabihim, immorde e hasboore maɓɓe. Kamɓe ɓe hula Allah ɓe, min shay'in, hay huunde, walakin ko woni, ko ɓe woni ɓe waajorde, dhikra, ko waaju. La'allahum, no gasa kamɓe, yattaquna, ɓe hulay Allah. Wa dhari alladhina, terto ɓen, ittakhadhu, jogitiiɓe, dinahum, diina maɓɓe kan, la'iban, fijindaaru, wa lahawan, e beleeɗe, wa gharratuhum, hodi ɓe, alhayatu dunya, ngurndan aduna. Terto ɓen, yo ɓe jokku haaju maɓɓe. Wa dhakkir bihi, waajor nde Qur'aanaare tun, an tubsala, ko adii halkiroyeede, nafsun, wonki, taa kadi naatoñike halkiraa, bima kasabat, ko sabu ko ki faggitori ko juuɗe makki on. Waajo ki ɗo e ɗum fii wota ki wii ko min ko ɓay mi haalanaaka woni. Laysa laha, tawa alanaaki, min dunillahi, ko hewta Allah, waliyun, giɗo. Ko Allah ki mari giɗo, tawa le Allah na giɗo makki nden ñande. Wala shafi'un, o maraate fo. Wa in ta'dil, si ki sottori, kulla adilin, kala sottaari, haa nokku goo ɓe inni, hay kanki wonki ki ƴetti leydi ndin, tew kanke ki jonni Allah, Allah jaɓata. La yukhadhu minha, jaɓantaake ki. Ulaika alladhina, ko ɓen ɗin, ubsilu, halkiraaɓe, huɗiraaɓe, bima kasabu, sabu ko ɓe faggiti kon e boneeji. Lahum, no woodani ɓe, sharabun, njaram ka nder yiite, min hamimin, immorde e wulɗam. Si ɓe ñaami leggal wi'eteengal ngal e zaqqum, ɓe ɗeɗɗike, ɓe lanndoo Allah njaram, ɓe addanii ndiyam fatuɗam. Wuri si ɓe ɓannii ndiyam ɗam ka hunnduko maɓɓe yargol, teewu e guril kon kon ka yeeso fof, chaleur, odeur yiite ngen ñortay ɗum ɗon fof, muɗum yanta ka nder gobule yarirɗo, yo Allah subhanahu wa ta'ala on dandu en. Wa adabun, e lette, alimun, musɗe, bima kanu, sabu kon ko ɓe laati, yakfuruna, e ɓe yedda. Renɓe yiite jahannama, yiite jahannama heƴataa e ibnu Adama, musiɓɓe julɓe. Qul, wi'u, anad'u, e men reway min dunillahi ko hewta Allah, men watta ɗum, ma la yanfa'una, kon ko nafataa men si men rewi, wala yadurruna, lorrataa men si men rewaali. Wa nuraddu, men rutte o, ala aqabina, ɓaawo amen, men arta e keeferankaaku, ba'da idh hadana Allah, ɓaawo Allah fewnii men. Men watta ɗum. Kalladhi, men waawa on neɗɗo, istahwathu shayatin, mo shaytanuuji ɗin wippi, mo shaytanuuji ɗin meemi, fil ardi, ka leydi, hayrana, hara ko o weemuɗo, Lahu, hara himo mari ashabun ɗimmooɓe, moƴƴuɓe, feewɓe, yad'unahu, ɓen hino darii no nodda mo jemma e ñalorma, ilal huda, faade e peewal ngal, i'tina, artawa men ka peewal. O saloo tawde ɓe, ko menen wa'ata non, menen men wa'ataa non. Ngol wi'i, inna hudallahi, no peewal Allah ngal, huwal huda, ko ngal woni peewal. Wa umirna, menen men yamiraama, li nuslima, nde men jebbilantoo, nde men ne'antoo, li rabbil alamin, Allah jeyɗo winndere nden on. Wan si ko woni, aqimu solata, ñiiɓe julde nde, wattaquhu, hule on Allah. Wa huwa alladi, ko kanko Allah woni Allah, ilayhi, faade ka makko, tuhsharuna, woni ko mooɓoyte ton. Wa huwa alladi, ko kanko Allah woni on, khalaqa samawati, taguɗo kammuli ɗin, wal arda, e leydi ndin, bil haqqi, sabu goonga. No woodi janngayɓe gannde siyansa ɓen na leydi e kammu ko ɗo tawa ko kañum moƴƴini hoore mum ko fenaande. Ma no woodi haa jooni dariiɓe suusuɓe wiide wonde ko kaari moƴƴini leydi e kammu, hara na Allah ko fenaande. Ko Allah tagi leydi e kammu. Wa yawma yaqulu, ñande kanko Allah daala, o daalanoyta, kun wonu, fa yakunu wona. Bi maana ñande o wiyata ɗi leyɗe ɗe kammuli yo ɗe ñorto, yo ɗe muncondir, ɗe ñorto, ɗe muncondira. Kanko Allah himo waawi ɗum. Qawluhul haqq, konngol makko ngol, konngol goonga. Wa lahul mulku, kanko Allah subhanahu wa ta'ala woodani laamu ngun. Ko woni tun hannde himo halfini président de la république yo laamo ndi leydi ɗa, chef quartier yo laamo o quartier. Ko Allah jogii laamu ngu, ñande o faalaa o, o jaɓitay ngu junngo e ɓe jonni ngu. O jonna ngu ɓe jogaaki ɓen. Yo Allah subhanahu wa ta'ala on jonnu en laamu ngu. Ka leydi men Lagine ɗo jonna en denndaangal leyɗeele aduna Allah. Yo Allah waɗ en lamɓe aduna e laahara, o waɗa en gollitirooɓe Qur'aan e Sunna. Kanko jogii laamu ngun. Si yimɓe ɓen anndaa ko Allah jogii laamu, awa walahul mulku nani, ko Allah jogii laamu. O acciri ɓe tun fewndo ɗo ndaarugol ko ɓe huuwata. Yawma yunfaku, ñande wuttoya, fi suuri, ka laduru, alimul ghaybi. Ko kanko Allah woni annduɗo ko wirni, wa shahadati, e kene. Wa huwa al hakim, kanko woni ñiiñuɗo on, al khabir, kanko Allah subhanahu wa ta'ala woni humpitiiɗo on. Yo Allah humputu en, immorde e humpitande makko nde, yo Allah subhanahu wa ta'ala on humputu en. Wa idh qala Ibrahimu, ante tuma nde annabi Ibrahima maakanno li abihi, ben makko jibinɗo mo on tigiri, Azara, Azara ko ni woni innde baaba makko nden, ko Azara. O inni, ne baaba, atattakhidhu, e a jogitoto, asnaman, sanamuuji, alihatan, reweteeɗi, baaba? Inni min araka, mi yi'ii ma, wa qawmaka, an fuu e yimɓe ma ɓen, e musidal ma ngal, e leñol ma ngol fop, mi yi'ii on fi dalalin, e nder majjere, mubinin, feeñunde. So wi Allah subhanahu wa ta'ala, inni, inna Ibrahima kana umma, Ibrahima tun ko o mofte. Gollal woni ko o daranii kon, mofte fof daranoto gaynata. Kanko tun wontira senngo, leñol makko fof wontira senngo. An hiɗa daroo inna, mi maraa buruure ka mi hawka baaba, mi maraa buruure ka mi hawka neene gooto an on. A annabi Ibrahima kanko mo mari buruure hawkugol leñol makko fof, neene e baaba e ɓeynguure fof, e musidal e bappa e kaaw fof, kanko heɓuno buruure ka o hawka. Nden buruure no woodi. Wa kadhalika, kono ni, nuri Ibrahima, min holliri Ibrahima malakuta samawati, laamateeri asama'uji ɗin, mi maana dalil kon ko e kammuli ɗin, wal ardi, e leydi ndin. Wali yakuna, fii yo laato, minal muqinina, jeyaaɗo e yananaaɓe hooliiɓe Allah hino woodi. Ka anndingol yimɓe makko ɓen kala ko rewaa haranaa Allah ko fenaande, ko mutay ɗum, ko bonay ɗum, wallataa. Himo addande ɓe ɗo exemple. O tawi pas o acci, falamma janna alayhi llaylu, ɓaa jemma on niɓɓiti e makko, o jooɗodi e yimɓe makko ɓen haa ɓaa niɓɓiti. Mo faalaaɓe hollude kala ko rewaa haranaa Allah ko meere. Ra'a kawkaban, o yi'i ɗe duule e ɗe koode jalbuɗe yalti e kammu ngun. Qala, o inni, eyo, hada rabbi, min ko ɗe koode woni joomi an, wonaa ɗi sanamuuji ɗi rewoton. Ɗee ɗoo bete jalbinay. Na wasi mo fiɓi ka ɓernde makko, wonaa ɗen, ko ɗen woni joomi makko. Himo fiɓi, mo anndi ko Allah woni, Allah ko Allah woni jeyɗo on. Ko hollugol ɓeya tun si goɗɗum rewaama haranaa Allah ko meere. O wi'i kanko ko koode ɗen woni joomi makko. Goo goo hiɗe ɗuuɗi, ɗiɗi ɗiɗi hiɗe jalbi. O wi'i kanko ko koode ɗen, ko ɗum woni joomi makko. Falamma afala, ɓaa yehi haa koode ɗen muti, qala, la uhibbul afilin. Min mi yiɗaa Allaajo mutoowo. Ko tawata daa'iman leer nde mi faalaa woo, mi himo woodi, ɓay ɗon hara leer nde mi ɗaɓɓiri mo ballal woo, mi heɓay. O firti, ko anndingol ɓe, kala huunde mutaynde gasataa wonde Allah. Yehi ɗon haa janngo jemma kadi, falamma ra'al qamara, ɓaawo yi'iri lewru ndun bazigan hindu jalbi ɓuri koode ɗen, qala inni, eyo, hada rabbi, mi hino non Allah an on. Ɗum ɗoo nafay ko woni woo, on yaali hino jalbinani wonɗo woo. Yehi haa falamma afala, ɓaa ndun kadi muti, qala, la in lam yahdini rabbi. Wallahi si joomi am fewnaa lan, e yo on faamii ɗon, gisanja kay mo anndi joomi makko rekoniisaaɗo on no ton, fewnoowo on no ton, on faamii jaako e politiki woni ka. O inni si joomi am fewnaali lan, jaka non la akunanna mi laatoto woni minal qawmi daalina, jeyaaɗo yimɓe majjuɓe. Ndu lewru ɗoo kadi gasataa wonde Allah, ɓaa ndu ɗoo kadi muti. Leer ka ndu muti ɗon, si tawi no miɗo maapori goɗɗum fewndo ɗon, haray alaa ko mi rewa, alaa ko mi toro. Donc ndu gasataa wonde Allah. Falamma ra'a shamsa, ɓaawo yi'i naange ba weeti, bazighatan, nge ɗo non no jalbi tal, qala, ine yo, hada rabbi, ko nge ɗo woni jeyɗo lan on. Hada akbar, ko nge ɗo ɓuri mawnude ndi lewru ndun e koode ɗen. Falamma afalat, ɓaawo ni an ngen naange kadi muti, qala, ine he, o déclaré, o raɓɓinani ɓe non, o sorti ka ɓaawo baape. O wi, ya qawmi, kono yo yimɓe an, inni min bari'un, ko mi woɗɗitiiɗo, mimma tushrikuna, e ko on ɗon shirkude ko nani. Naangen kadi gasataa wonde Allah. Jooni non naangen e lewru ndun e koode ɗen waɗaaka e ɗiɗi. Si tawi ɗii ɗoo hino ɓuri sanamuuji. Parce que ɗii ɗoo tati kañum nafa. Naange ngen yornante ko liiluɗaa kon. Nge jalbinante. Sa jaangaama a yalta e magge iwloɗaa. Lewru ndun jalbinante. Koode ɗen jalbinante. Anndi ɗii ɗoo kañum hino nafi sanamuuji ɗin non huunde kanji ko ɗi nafi alaa. O wi'i ɓe, inni mi wajjahtu, mi fewtini wajha yeeso an ngol, lilladi, wonande oo ɗoo Allaajo, fatara samawati, sincuɗo kammuuli ɗin, wal arda, e leydi ndin, hanifan, ko kan diina woni newi ka feewu ka. Wa ma ana, mi wonaali, minal mushrikina, jeyaaɗo e shirkuɓe. Wa hajjahu qawmu, yimɓe makko ɓe wenji mo non, yeddi mo non. Ibrahima, a wonay baaba Adama feereejo, a wonay luutondiraaɗo, a accay ko menen fof men tawi kon, hiɗa ɓuri men menen fof haqqille. Qala, wi'i ɓe, ene, atuhajjunni, e on wenjay lan, e on yeddondiray e an, e on diskitay lan fillahi fii Allah. Wa qad hadani, gomɗii o fewnii lan. Huuwee kala ko faalaɗon, wala akhafu, min mi hulataa, ma tushrikuna bih, kon ko wonɗon shirkude e muɗum, illa an yasha rabbi, so wonaa si Joomi an yiɗi, muuyi, shay'an, goɗɗum yo ɗi heɓina huunde ɗi waawataa lan heɓinde, so wonaa kon ko Allah yiɗi. Ɗum le Allah yiɗataa yo sanamuuru waɗu annabaajo makko goɗɗum, maa aaden kala hoolorɗo mo goɗɗum. Wasi'a rabbi, Joomi an yaajani, kulla shay'in, kala huunde, ilman, ganndal a humpitagol fii mum. Afala tatadhakkaruna, on waajitataako? Inchallah, enen en waajitoto. Wa kayfa akhafu, o haalani ɓe, o inni ene, ko honno mi hulirta, ma ashraktum, ɗin sanamuuji ɗi wonɗon shirkude, diiniri nasi, talkuru, piɓi, ko honno min Ibrahima mi hulirta ɗum? Wala takhafuna, onon on hulaali, annakum, onon, ashraktum billahi, ɗon shirkande Allah, ma lam yunazzil bihi, kon ko jippinanaali e muɗum, alaykum, e dow moɗon, sultana, dal. Ko honno woniri on suusi Allah, on hulaali Allah? Ko honno min mi hulirta sanamuuji ɗi rewoto? Fa ayyul fariqayni, ko hombo e feddeeji ɗin ɗiɗi, rewoowo Allah e rewoowo sanamu, ɓee ɗoo ɗiɗo ahaqqu bil amni, ko hombo e maɓɓe ɓuri hanndude e hoolaare? In kuntum, so laatike, ta'lamuna, hiɗon anndi. Ko hoolorɗo Allah, ko rewoowo Allah. Sa huli Allah, Allah ittay piiji ɗin fof ɗi hule. Sa suusi Allah, o ittay piiji ɗin fof ɗi suuse, wona yawniiɗo. Yo Allah waɗ en huluɓe Allah. Yo Allah waɗ denndaangal tagoore nde hulnde en, teddinde en, tageefo winndere men. Alladina, ɓen, amanu, gomɗinɓe, walam yalbisu, ɓe jillindiraali, ɓe imanahum, imanu maɓɓe, bi zulmin, tooñe. Tooñe faandaare ɗo nen, ɗo non ko shirku. Wonaa tooñe ko tooñata hoore ma, ma ɗimmoojo ma. Ɓaayo jippike sahaabaaɓe ɓen wulluno moƴƴa, ɓe inna menen men malataake. Alaa e amen mo tooñaali, mo jillindiraali tooñugol hoore mum, ma tooñugol ibnu Adama ɗimmoojo mum. Nelaaɗo maaki, wonaa ɗen tooñe ɗe faamuɗon ɗo woni ɗo, ɗee ɗo ko shirku. Shirku ko tooñe. Ko wayi Cheikh Luqmana, wa idh qala Luqmanu libnihi wa huwa ya'izuhu, ya bunayya la tushrik billah, inna shirka la zulmun azim. O wi ka yo ɓiɗɗan ta shirkan Allah, shirku ko tooñe. Ulaa'ika, ɓen ɗon, gomɗinɓe jillindiraali iman mum on e tooñe, bi maana shirku, lahumul amnu, ko ɓen woodani hoolaare nden, sécurité on ñande darngal, wa hum muhtaduna, ko ɓen feewɓe. Moodi Allah woɗɗinte e ko wiyetee kon shirku. Wa tilka hujjatuna, a ko ɗum ɗon dalil amen, ataynaha, mo men okki ɗum Ibrahima, annabi Ibrahima, ala qawmi, e dow yimɓe makko ɓen, o dari, o suusi, o heɓi mbeelol e hoore maɓɓe. Narfa'u, meɗen ɓantana, darajatin, darjaaji, man nasha'u, mo men yiɗi ɓantande. Yo Allah ɓantu daraja meɗen on Lagine ɗo e hoore hedditiiɓe ɓen. Yo Allah ɓantu daraja men on e hoore musidal men ngal. Yo Allah ɓantu daraja men on e hoore denndaangal kawtal men ngal. Ya Allahu, inna rabbaka, anno joom ma, hakimun, ko ñeeñuɗo, alimun, ko annduɗo. Ɓa annabi Yaquba hawki musidal mum ngal fof suɓike Allah, tawi o mara ɓiɗɗo. Ene, a suɓoto Allah perda, hiɗa sikka, a hawkay musidal ma ngal fof ƴetta Qur'an e sunna, Allah accire ni wona perduɗo, wona hoyɗo. O watta ɗum, hara ko honɗum o jokki ka hoore kammuli ton. Directement, o wahabna lahu, men okki mo Ishaq. O ɓiɗɗo wiyeteeɗo Ishaq. Wa Yaquba, Yaquba okki ɓee ɗoo ɓiɓɓe ɗiɗo, tawi ɓee ɗoo tun ɗiɗo si woniri senngo hino ɓuri musidal makko ngal fof. Kullan ɓe fof hadayna, men fewni ɓe, men waɗi ɓe annabaaɓe. Ayi, donc suɓo Allah subhanahu wa ta'ala. Se annabi Ibrahima suɓino ɓeyngu e musidal mum ngal, o inni o alaa buurure ka hawka ɓe, hawnaaki o wuura haa o luttira ni hara o heɓaali ɓiɗɗo. Wa Nuhan, anndu to fii Nuh, hadayna, men fewnino, min qabilu, ko adii Ibrahima neeɓi. Wa min durriyatihi, no jeyaa e durriya makko on, kanko Ibrahima, kanko annabi Nuhu, Dawuda, wa Sulaymana, wa Ayyuba, wa Yusufa, wa Musa, wa Harun. Ɓee ɗoo fof ko durriyaaɓe makko. kanko annabi Nuhu. Wa kadhalika, ko ni najzil muhsinina, men yoɓirta moƴƴinɓe golle ɓen. Wa Zakariya, wa Yahya, wa Isa, wa Ilyas. Ɓe ɗo fof ko inɗe annabaɓe, kullum ɓe ɗo fof min as-salihin, ko jeyaɓe e moƴƴuɓe. Wa Ismaila, wa Liyasa, wa Yunusa, wa Lutan. Ɓe ɗo fof ko inɗe annabaɓe. Wa kullan, ɓe ɗo fof faddalna, min ɓurni ɓe alal alamina, hoore tagre fof nder e maɓɓe. Mi torike ma, ya Allah, ya Hayyu, ya Qayyum. Menen kadi townu men e ɓurnu men, teddin men e hoore tagre fof nder e amen, menen e dhurriya amen. Wa min abaihim, no jeeya e baabiraaɓe maɓɓe, wa dhurriyyatihim, e dhurriyaaji maɓɓe goo, wa ikhwanihim, e nene gootooɓe maɓɓe goo. Wajtabaynahum, ɓe men suɓi, wa hadaynahum, men fewni ɓe. Wano men suɓori noon annabaaɓe ɓen, men fewni ila sirati faade la mustaqimin fewngo. Ha, hino e maɓɓe kadi malkisaaɓe. Dalika, ɗum ɗo hudallahi, ko peewal Allah ngal, no yaadi bihi, mo fewnira ngal, man sha, mo yiɗi fewnde, min ibadihi, immorde jeeya makko ɓen. Ɓee ɗo annabaaɓe kontaaɓe ɗo, ɓee ɗo e garanyaagal mum, ɓee ɗo e ɓurneede mum e hoore tageefo winndere mum. Allah daali, "Walaw ashraku," ɓe e ɓe mum si ɓe shirkuno, la habita, bonayno, anhum, e maɓɓe, ma kanu, kon ko ɓe laati, ya'maluna, ɓe golla. Ya akhi, itte sikke ma an. Ko ɓee ɗo woni Allah daali e hoore mum, si ɓe shirkuno, Allah bonnayno golle maɓɓe ɗe. Itte sikke ma an, mo wona annabaajo, wona nelaaɗo, wona sahaaba, wona taabi, reeno e yawgol ndaaro, reeno e karama ko baatin e shirku, reeno e mbile, ɗum wona golle. Huunde ɓe yi'ata, hiɗa ɓura ɓe yi'ugol. Ulaika alladhina, ko ɓen ɓen, ataynahum, ɓe min okki alkitaba, deftere nden, wal hukma, e sunna on, wan nubuwata, e annabaaku ngun. He? En wi'ata yo Allah okku en annabaaku ngun, yo Allah okku en defte ɗen. Ɓay ɗum ɗo wata gasude hannde kadi. Kono yo Allah subhanahu wa ta'ala on waɗir ronuɓe defte ɗen, yo waɗir ronuɓe annabaaku ngun, okkora e moƴƴere, e hijaabu ko okki kon annabaaɓe ɓen. Fa yakfur biha, si yeddi ɗe ayaji, haula'i, ɓe yimɓe ma ɗo Muhammad, ko haji maɓɓe. Faqad wakkalna, gomɗi men wakkili, biha, ɗe ayaji, qawman, yimɓe goo, laysu biha, ɓen ɗo wonaali ɗe ayaji, bi kafirina, hiɓe yedda ɓe. Fa yakfur biha, si ɓe yeddi ɗe ayaji, si yeddi ɗe ayaji, haula'i, ɓe yimɓe ma ɗo, an Abdullahi kala wonɗo janngude ɗon. Si yeddi ɗe ayaji yimɓe ma, musidal ma Guinéen wangal ɗo, si ɓe yeddi Qur'an, ko haaju maɓɓe. Min wakkili ayaji amen ɗe yimɓe ɓe wonaali ɓe no yedda ayaji ɗen. Mono yeddi yo ndaaru Saudi ko wona gereede. Ittugol sadakaaji e juulugol e janngugol e ko nantata e mum, yo ndaaru Dubai, yo ndaaru Amérique tigi, yo ndaaru France tigi, bere julɓe wonɓe toon ɓe e ko nantata e mum. Ulaika alladhina, ko ɓen ɓen, hadallahu, ɓe Allah on fewni, fa bi hudahum, ko sabu peewal maɓɓe ngal, iqtadi, woni ko duwaɗa ñentinde, wona peewal al yahuda e an nasara. Qul, wi, la as'alukum, min mi landaaki on, alayhi, ko mi waajata on kon, ajran, joddi, in huwa, waaju an ngu wonaali, illa dhikra, si wona waaju, lil alamin, wonande e honno innete tagoore nden. Kono, ay nde tagoore, ay ngal musidal ma, wa ma qadarullaha, ɓe rewaali Allah, ɓe hulaali Allah, ɓe mawninaali Allah, haqqa qadrihi, no duwa rewireede non, no duwa mawninireede non. Yedduɓe wo si ɓeeti bimbi yo ndaar ɓe Guinéen ɓe. Rewɓe hino ɓorti, no tokki peɗa, tokki cukuli, tokki hay mbay mbay koji ɗin jooni. Ndaaron ɓe worɓe, suka mo yiɗa no yuppi tuuba. Rewɓe e worɓe jooni fof waɗa écouteur. Wallahu alamu ko honɗum wona jenteede ɗon, si ko bayana ma, si ko musique, si ko Qur'an ma, si tawi woni ko gimi e gami. He, mo yiɗa no waɗi écouteur. Ɓe rewaali Allah, ɓe hulaali Allah no haana mawninireede non. Wallahi sa taski e moƴƴa, a tawa Guinéen ko woni ko yo sonja, e o kirisi, e o lette, e o warindiro, ko e maɓɓe woni. E de kaalu tuma nde ɓe wiino ma anzalallah, Allah jippinaali ala basharin e dow ibnu Adama o min shay'in hewunde. Qul, wiɓe ma anzala alkitaba. A ko mbo jippini deftere. Alladi nden ja'a bihi Musa, nde Annabi Musa addi. Nuran, ɓay ɗon andi nden ko nde annura, wa hudan, ko nde peewal, linnas, wonande yimɓe. Ko mbo jippini nden aw. Onon tigi iɗon andi taj'alunahu, iɗon waɗa nde qaratisa ɗiɗi ɗiɗi. Tubdunaha, hiɗon suuɗa nde goɗɗum ngo. Wa tukhfuna, hiɗon feññina kathiran, ko ɗuuɗi nder ton. Tubdunaha, hiɗon feññina nde seeɗa e mum. Wa tukhfuna, hiɗon suuɗa kathiran, ko ɓurɗude. Ɗen nden deftere nde onon tigi détache ɗon waɗɗon ɗiɗi ɗiɗi suuɗuɗon goɗɗum feññinugol. Ko mbo jippini nden aw. Wa ullimtum, on anndinaama e mayre ma lam ta'lamu, kon kon anndaano, antum onon wo, wala aba'ukum, wona baabiraaɓe mooɗon wo. Liyatabi Allahu, ko Allah jippini nde. Awa ko kanko jippini Qur'an kadi. Thumma dharhum, refti terto ɓe, fi khawdihim, e nder jumpugol maɓɓe ngol, e nder fijidaare maɓɓe ndun, e nder yeddugol maɓɓe ngol, yal'abuna, hiɓe fija. Fa hada, nde deftere, kitabun, ko deftere, anzalnahu, min jippini nde, mubarakun, ko nde waɗaande barke. E janngugol Qur'an waawa nde ko feere, janngugol Qur'an waawa nde, faama nde, heɓa barke mayre, ɗum ko feere. Yo Allah wawnu en Qur'an o, faamina en Qur'an, hokka en barke woni koye Qur'an. Haray musidɓe julɓe, sen heɓay barke Qur'an, ne'anoɗen karamokooɓe meɗen ɓen, teddinen karamokooɓe meɗen ɓen, waɗanen ɓe embere ko wawɗen kon. Hay sen heɓaali gandal ngal, kono awa en heɓay barke maggal. Mi addana on misal. Ndaare naɓetenooɓe jannganaaku ko ɓooyi wano baabiraaɓe men e maama sorooɓe men naɓetenooɓe jannganaaku kurke. Ko yaata duuɓi 7, ɓe ara tawa hay Fatiha sa yi'i ka, ɓe yi'i ka windi, ɓe anndata ko daato kara ɓe janngi. Kono maadaama ɓe kurkaama duuɓi 7, mawɓe maɓɓe ɓen naɓi ngaari jeeɗiɗiiri cardi, ka fiinagol, ka toɓɓanegol, ka finditegol, ka saahagol, ɓe naɓa e ndontoori, ɓe naɓa haɓɓere goro, ɓe naɓa mira ñiiri. Alarbaare kara ɓe rondoto goɗɗum ɓe naɓa, ɓe heɓi barki ganndal ngal. Hannde ɓe janngaa kono ɓe jogii barki maggal. Ɗaɓɓen barki Qur'an, Qur'an ko barki kin wona ɗaɓɓeede. Enen, en sulantaa karamoko men en paɗe. En jooɗotaako hiwroɗen karamoko men en. Alarba wondaa en e maɓɓe goɗɗum. Suumayee wondaa en e maɓɓe goɗɗum. E ko nannditata e ɗum. Bal bee saa buy e meɗen hino faalaa janngude kono naa e ɗaɓɓu karamoko. Ɗaɓɓa Qur'an, tafsiruuji Qur'an, yimɓe loowa ka téléphone mu'um misal. Ɗaɓɓa jannginji Qur'an e tafsirji defte loowa ka Qur'an. A anndi, mi maana ko e téléphone ma on janne ɗon. Anndi sattataa haa itta ɗon 1000 francs inna téléphone himmi ɗaɓɓiriima barki. Ma a perdata tan ma on helta koppi maɗa ɗin yaha jooɗoɗa. Awa ganndal ngal heɓoto kono haray barki kin ko karhan musiɓɓe julɓe. To anen ɓe. Musaddiqu ko nde goonginde alladi ɗen defte bayna yadayhi wontirɗe yeeso mayre. Wali tundira e fiyo nde waajore ummal qura yumma cayɗen ɗum woni Makkatul Mukarram. Wa man hawlaha e ɗen caye wonɗe takko ɗon wano Taif en. He nden ñande wano Madina en. Haa wano Lagine. Lagine no jeyaa e wa man hawlaha. Alladina ɓe yu'minuna gomɗinɓe bil akhirati lahara yu'minuna bih, kamɓe ɓe gomɗini Qur'an, wa hum kamɓe ala salatihim e dow julɗe maɓɓe ɗe yuhafizuna e ɓe reeni waqtu feƴƴirtaɓe. Wa man azlamu ala fotuɗo tooñuɗo mimman iftara ha hewti on fenɗo ala Allahi liɓi hoore Allah kadiban penale. He, wano wiigo Allah no mari ɓiɓɓe e ko nannditata e ɗum. Aw qala ma o wi uhiya min ɗo wahaynama ilayya faade en walam yuha ilayhi, ta wahaynaka e makko shay'un hay huunde. Ala fenuɗo ha hewtiti ɓeɗo. Wa man qala en wiɗo, ah, sa unzilu min kadi ɗo mi jippinay misla ma anzala Allah, sifa ko Allah jippini kon miɗo waawi. Ala fenɗo ha hewtiɓe. Allah daali, walaw tara hara yayno idi zalimuna tuma nde tawi to ñoɓɓen fi ghamaratil mawti hiɓe e nder ɗeɗɗere mayde. Malaikatul adab, malakal maut no ari no dari no lefta ɓe hara a tawayno ɓe ɗon. A weltoto no wona satisfait, ɓernde ma ɓurtayno e maɓɓe. Sabu wal malaikata, yiyay malaikaɓe waroɓe ɓen hino dari, basitu aydihim, hiɓe fonti juuɗe maɓɓe ɗen, ɓe inna, akhriju anfusakum, yaltine wonkiji moɗon ɗin, waɗon ɗi ka newre an ɗo mi naɓa. Mi memata on, hiɗon ñiddi, hiɗon soɓi. Ya akhi, hay si goɗɗo no annduno ko honto wonki makko ki woni e nder ɓanndu makko ndun, o wata ƴettude wonki makko, o pooɗa, o jonna goɗɗo. He? Ko satti ɓili no wo, ko satti ɓili si haɓɓiri, sattiri wa haɓɓugol nene sagata. Hay si ɗa anndi ko honto wonki ma ki woni, a wata ƴettude ki jonna goɗɗo. Naafere ma d'abord, goɗɗo annda honto wonki mum woni. A wi'ama ya ɗaɓɓutu ko a annda ka woni, ya sortu ɗum jonna goɗɗo. Bi maana ngol konngol ɗum tun ko lettewol ngol yoni lette. Ko ni awa annduɗon o annda kafiri e fasiki ko ni warirte. Malakal mawti arayna min ɗo mi mematama. Ko gollayɓe muɓen arata uttoma kaƴa ɗaɗi ɗin. To wona piite. No jeeya e mandeji ko anndinira e ma ɗum kanko maayo o. Cippine lan ka danki, ƴawne lan, immine lan, joɗɗine lan, joge lan, mi yaray, mi ñaamay ɗum ɗo. Bi maana ɗum ko jeeya ɗum e al alama mandeji wonde manna malaika ko mayde makko nden ko sattunde, wona mayde yelande, wona yettande. Malaika ɓen inna, al yawma hande tujzawna on yoɓete adabal huni lette hoyɗe, bima kuntum sabu konko laati ɗon taquluna hiɗon wowlayno ala Allahi liɓon e hoore Allah gayral haqqi ko hina gonga. Wa kuntum on laatike an ayati ga e ayaje makko ɗen tastakbiruna hiɗon mawnintino jaɓagol, wota en mawnintino jaɓugol Qur'an, jokken Qur'an. Allah daala wala qad ji'tumuna gomɗi on ari men hande furadan ko on weddiɓe. Kama khalaqnakum wano men tagiri on non awwala marratin karande laawo. Wa taraktum on acci ma khawwalnakum kala ko men ɗeltanno on heɓuɗon ka aduna on acci ɗum wara zuhurikum ɓaawo mon ton. Ko on no waɗa ton hande onon ko jawdi hoolorɗon e ɓiɓɓe e laamu. On ardaali e jawdi, on ardaali e ɓiɓɓe, on ardaali e laamu ɗo ko on no waɗa ton non. Wallahi ibnu Adama on o jibina o wattaaki slip on, o wattaaki sutiye hun, o wattaaki soksiwol, o wattaaki baagu hun ko ɓuri e raɓɓuɗude. So ari ka aduna ɗo haa o heɓi iisin conci, o heɓi iisin paɗe, o heɓi iisin otooje, iisin silippuji, o heɓi ɗum ɗo fof muɗum, o maaya e o acca ɗum ɗo fof muɗum ɗo hay huunde o yarata. Kono o jibinira non o tamba ɓa o jibinama ko non kadi o temborte kadi o natte tawa huunde ala e makko. Watten yil ko yiwɗen en okkama ɗo ɗum ko haala ɗum ko sama kala. On yiyaali Allah no daali ka suratu Kaafi. "Inna ja'alna ma alal ardi zinatan laha linablwahum ayyuhum ahsanu amala. Wa inna la ja'iluna ma alayha sa'idan juruza." Kala ko woni ka hoore leydi ɗo, ɗi étage ji ma, karolaaje, otooje, kat kat climatisé, laamu ngu wonɗa mantorde, o wi o waɗay ɗum fof pour ndondi ruujundi. O wi en nokku goo, "Wa ma utitum min shay'in fa innama huwa mata'ul hayati dunya wa zinatuha." Kala ko yii ɗon on okkaama ka aduna ɗo, ko cuɗaari ngurndan e nafayru ngurndan aduna. Ko woni kon ka Allah moƴƴi, ko ɗum heddoto. Allah subhanahu wa ta'ala haalana ɓe ɗum ɗo, o inna, "Wa ma nara," ko fii on ɗum waɗi men yi'aali, "ma'akum," no wondi e mon, "shufa'akum," tefanayɓe on ɓen. Ɓe wowno ɗon waɗde intervention ka muɗum, ɓen waɗana on intervention. Honto ɓe woni? "Alladina," ɓen, "za'amtum," ɓe fenayno ɗon, "annahum," no kamɓe, "fikum," e moɗon, "shuraka'u," ko ɓe kafidiɓɓe, kamɓe kadi hiɓe jeyi on, hiɓe duwa rewede. Honto ɓe woni? Wala dala laqad taqatta'a, gomɗii taƴii, "baynakum," hakkunde moɗon hannde non. Relation ji mon ɗin coupé, "wa dalla," majji, "ankum," e moɗon, "ma kuntum," kon ko laatino ɗon, "taz'umuna," hiɗon aaƴoo fena. Inna Allaha, annde no Allah, musidɓe julɓe, faligul habbi, ko kanko woni seekoowo gabbe ɗen, puɗi ɗin yalta. Wan nawa, e puɗi ɗin, gabbe ɗen yalta. Bi maana, si tawi woni abbere nden sankaama, ko Allah seekata nde puɗol ngol yalta. Si puɗol ngol yalti, fuɗi, mawni, wiliti, ko kanko kadi seekata ngol puɗol gabbe yalta. Bi maana, kanko seekata ngol puɗol ngol rima, gabbe kadi yilto yaltita e maggol kangol puɗol ngol. Ko kanko Allah woni ko watta ɗum. Anndaɗaa hoore ma, ya Cheikh, foññe e maaro e kaaba e tiga, kala ko aawetee, kala ko remetee, kala ko sanketee, wonaa manière no abbere nden waalori wonde duwa fuɗirde. Si tawi woni sankoowo on sanki remi haa gayni pottike, Allah yamira malaa'ikaaɓe makko ɓen yo ɓe ar ɓe waylita gabbe ɗen, abbere kala ko bee kundukun kun, si tawi ko yo nde fuɗu, kundukun ka pulliwol ngol yaltirta ɗon, ko bee nden abbere malaa'ika ara waylita ngesa maambamma fof mabba. Waylita kundukun kun fewtira ka kammu, si ndiyan ɗan arii ko e kun kundukun naatirta, abbere nden feccoo puɗol ngol yalta. Kala abbere yande, tawnde naa non nde waalori ko bee malaa'ika ara waylita, so wonaa ɗum, ɗum fuɗataa. Ndaaree haa ka Allah woni e ngollande, ndaaree haa ka Allah woni e yannganaade. Ndaaron haa enen ka récompense ɗen mo ɗon, haa ka yoɓuɗen mo ɗon. Yukhrijul hayya, kanko woni yaltinoowo ko wuuri, minal mayyiti, itta e ko maayi, wa mukhrijul mayyita, o yaltina ko maayi, minal hayyi, o itta e ko wuuri, bi maana yaltina moƴƴo e bonɗo, yaltina bonɗo e moƴƴo, yaltina kadi ko wuuri e ko maayi. Dalikumullah, ko ɗo woni Allah jon ka goonga nani, fa anna tufakun, ko honno onon riiwira ɗon e faamugol Qur'an. Faligul isbahi, kanko woni seekude ɗi subakaaji kadi jemma yalta. Ñalorma yalta kan, afwan. Wa ja'ala al-layla, o waɗi jemma on sakanan deeƴuɗo. A yiyal 2 heures de matin, 3 heures de matin, 5 heures, a taway deƴƴi wode. Hay yarayɓe beere e amayɓe ɓen fen ɗon, a ndaari, a taway hiɓe waɗi premier mi-temps, no ɓutti dok. Wa shamsa, waɗi naange, wal qamara, e lewru ndu, husbanan, kontirɗi. Si naange muti, ɗen anndi jemma feƴƴi. Si lewru ndun kadi muti, ɗen anndi woni 24 heures, woni ñallal goo. Kontirɗi. Zalika, ɗum ɗo, taqdiru, ko eɓɓoore, al azizi, on Allaajo tedduɗo, al alimi, on annduɗo. Wa huwa alladhi, kanko Allah woni on, ja'ala lakumun nujuma, waɗan ɗon koode ɗen, li tahtadu biha, yon feewiri sabu majje, fi zulumatil barri, ka nder niɓe njorndi, wal bahari, e ka bahar. Si tawi woni leelewal ngal alaa, courant alaa, torche alaa, ko koode ɗen jalbinanta ɓe ka laakoy ka baharu e ɓe ka batooje, ko ɗum kadi jalbinanta en ka leydi ɗen anndi. Qad fassalna al ayati, gomɗii men fensiti aayeeje ɗen, li qawmin, wonande yimɓe, ya'lamuna, ɓe no annda. Wa huwa alladhi, kanko Allah woni o, ansha'akum, taguɗo on, min nafsin wahidatin, e wonki wooti. En fof, kulluna min ibnu Adama. Nelaaɗo maaki, kullukum min Adama wa Adama min turabin. On fof ɗon fota, on fof ko e Adama, o wi Adama ko e mbumbulaydi iwi. Fa mustaqarrun, hino ton wonki ñiiɓayki, wa mustawda'un, hino ton kadi ruttotooki. Bi maana, hino ton kon ko ñiiɓata ka nder rennga biro mu'un, haa tagu ngun timma, jibinee yalta e jam. Hino ton kon ko maayata ka nder rennga, hara tagu ngun timmaali, ko ɗum woni mustawda'un, ko ruttotoo kon. Ko ɗum Abdullahi ibn Abbas firi. No wona kadi fa mustaqarrun, no ton ko ñiiɓata, wa mustawda'un, e kon ko ruttotoo. Bi maana, no ton kon ko jibinte, ñiiɓa wuura haa njanɗa, wona suka nawya si maaya. No ton kadi ko jibinte kadi yiltoo ka booboyaagal, ɗum ɗon fof hino naati. Qad fassalna, he moode gomɗii men fensiti, al ayati, ɗe aayeeje, li qawmin, wonande ɓe, yafqahuna, ɓe no faama. Wa huwa alladhi, kanko Allah woni o, anzala, jippinɗo, minas samaa'i, ka asama, ma'an, ndiyam. Fa akhrajna, men yaltiniri, bi, sabu ndiyam ɗam, nabata kulli shay'in, puɗi kala huunde. Fa akhrajna, men yaltina, minhu, immorde e ɗam ndiyam, e ɗin puɗi, khadiran, ko hecciɗi ñaametee, fruit heccuɗuɗo. Nukhriju, men yaltina kadi, minhu, e ɗin puɗi toujours, habban, gadde yorɗe, mutarakiban, waɗɗondirɗe, ta ɗum ɗon ko yo une defee ñaamee. Wa minan nakhli, immorde e tamaro, min tal'iha, immorde e dimɗe muɗum ɗin, qinwanun, yi'ata tamarooje ɗen hino cinkondiri, daniyatun, hino ɓattondiri, No waɗi dukke, dukke, ta dukke ɗen kadi no ɓattondir, no rimi haa siññini, rimi haa liiƴi. Wa jannatin, e ngeseele, e jardin ji, min anabin, immorde e inabu, wa zaytuna, e raisin, wa zaytuna, e leɗɗe marɗe nebban, wano kaare, wano tugi, e ko nannditata e muɗum, wa rummaana, e raisin, bi maana e leemune ko yarete, mustabihan, ta ɗum ɗo fof muɗum ko nanndu ɗum, wa gayra mutashabin, tension kadi hara nannda. Bi maana ɓaawo on no nanndi, sa maɗɗike lewni en ndin nder tawa nannda. Unzur, ndaari ya cheikh, ila samarihi, faade dimɗe ɗum, si manngoy ki rimi, si ñamakuy ki rimi, si tamati ki rimi, si buudi ki rimi, ndaari faade ɓiɓɓe mum ɗin, ida asmara, si rimi, wa yan'ihi, e ɓenndugol mum ngol ko hunno ɗum labira. Ko mbodi ɓenndinde ɗum. Wayra hanki nde manngore ɗa ko heccere hannde nde wuyni ɗi janngo nde ɓenndi, kono noon mbuudiru ndu ayniraandu ɗon seeɗa seeɗa haa ndu foƴƴa, haa ndu mawna, haa ndu ƴoƴa, haa ndu wuyni ɗa, haa ndu ɓennda ndaari ɗum. Tawa noon Allah himo ka fawqa samawati wal ardi. Himo ka fawqa kursiyu makko, himo ka fawqa arsi makko, o alaa memminaade mo dow ton, ko ton woni o kippi ɗum ka leydi ga. O, Allahu akbar. Allah ko mawnuɗo kala huunde. Hulen Allah, teddinen Allah, ɗoftoɗen Allah. Yo Allah waɗen hulɓe Allah. Inna fi dhalikum, annde woni e ɗum ɗo mon, la ayatin, maandeeji, li qawmin, wonande ɓe, yu'minuna, ɓe no gomɗina hoolo. Wa ja'alu lillahi, ɓe waɗani Allah, shuraka, ka fidiɗɗi, al jinna, ka jinnaaji, wa khalaqahum, ko kanko le Allah tagi ɗi jinnaaji. Ɗi wona taguɗi, hay hoore majji sakko ɗi taga goɗɗum. Wa kharaqu lahu, ɓe yeɗi mo kanko Allah, banina, ɓiɓɓe worɓe, ɓe dari ɓenni wo Allah no mari ɓiɓɓe worɓe. Wano annabi Isa e Uzair. Allahu akbar. Wa banatin, e ɓiɓɓe rewɓe, mushrikina, ɓe wo kadi malaika ɓen ko ɓiɓɓe Allah. Ɓe yeɗi Allah ɓiɓɓe worɓe e rewɓe, ɓe wayri ɗum ko alda gandal. Subhana, laaɓal woodani Allah. Allah fiɗɗi jogagol ɓiɗɗo wa ta'ala, o towi amma sifone ko ɓen sifaade mo. Badi samawati, kanko woni sincuɗo kammuli ɗin, wal ardi, e leydi ndin. Haju e ɓiɗɗo. Anna yakunu lahu, ko no laatoranta Allah waladun ɓiɗɗo. O saataaki maygol, o saataaki nawyugol, o saataaki nawnugol. Ko saatinɗo ɗi tati, innata no duwa heɓde ɓiɗɗo, ko rona ɗum maa kono wallito ɗum, kono tambito ɗum. E kadi, walam takun lahu, laatanaaki mo sahibatun ɓeyngu. Allah jomba, si Allah no jombuno, o suuɗataano en haalangol ɗum. Alaa ko hulira en. Wa khalaqa kulla shay'in, kanko Allah o tagi kala huunde. Wa huwa, kanko Allah, bi kulli shay'in, kala huunde, alimun, ko annduɗo. Dhalikumullahu rabbukum, a ko Allaajo mon ɗo jeyi on. La ilaha, alaa reweteeɗo e goonga nafa rewɗo lorra mo rewal illa huwa, si wonaa oɗo. Khaliqu kulli shay'in, wallahi kanko on taguɗo kala huunde, fa'budu, rewe mo. Ɗe batooje ɗe yi'oton haa woɗon wi'on portogolli, yi'en téléphone ji e internet ji haa woɗon portogolli, avion ji haa woɗon portogolli, wa huwa, ko kanko Allah woni khaliqu kulli shay'in, taguɗo kala huunde. Fa'buduhu, rewe mo. Wa huwa, kanko Allah, ala kulli shay'in, dow kala huunde, wakilun, ko aynuɗo. La tudrikuhul absar, kanko noon gite yi'ataa mo goy, sa wi'i a hulii mo wo ma a rewi mo tuma yi'uɗaa mo, a ko teddungal ma gite hewtataa mo, yitere waataa mo yi'ude taho. Wa huwa yudrikul absar, kanko noon o yi'ay gite ɗen. Wa huwa latif, kanko woni newiiɗo. Ya Latif, kayyo newiiɗo, newinan men denndangal peeji ɗin. Ya Latif, kayyo newiiɗo, newinanan denndangal satteende yi'anɗi e faaleeji an ɗin e kala wonɓe jentaade o janngin Qur'an al-Khabir, ka on humpitiiɗo. Qad ja'akum, gomɗii arii on, basairu, tasakuye, ndaarorgal, ka tintoɗon ñande wo itton siccooji mon ɗin, itton ko gite ɗen bu'i kon, fucciton wosiije ɗen, ɗum woni nde Qur'aanaare min rabbikum, immorde ka joom. Mi maanaa hiɗon mari ndaarorgal, ñande wo ka tintoɗon ndaaron ayibeeji mon ɗin, itton ɗi. Wota wondu e ndaarorgal ngal jooɗodoɗon e wosiire ɓenndunde nden, aray on jogorii peɗa, on ŋaañorii wombo. Faman absara, kala tintiiɗo itti ellaaji makko ɗin, fali nafsi, ko hoore makko o tintani. Wa man amiya, kala wuminkiniiɗo wallini ndaarorgal ngal, fa alayha, bunɗan ko wumini ko yanta e hoore makko, taw sikku ko e hoore goɗɗo ɗum yanata. Wa ma ana, min non Abdullahi Kala, mi wonaali alaykum, e dow mooɗon, bi hafizin, ko mi aynuɗo on. Nden ñande o aaya Qur'an jippotono, hari ko nelaaɗo wonno. Hannde non ko wonɗo nde jannude o. Wa kadhalika, kono ni, nusarriful ayati, min fensitirta aayeeje ɗen. Wal yaqulu, fii yo ɓe wi'u, a Muhammad a janngii dey. Ee, awa ayɗa janngii. Awa a janngii non. Walinubayyinahu, e fii yo men, walinubayyinahu, fii yo men ɓannginde. Li qawmin, wonande yimɓe, ya'lamuna, ɓe no annda. Ittabi, jokku, ma uhiya, kon ko wahayna, ilayka, faade e ma, min rabbika, immorde ka Joomi ma, ɗum ko nelaaɗo. Hannde, ko ittabi, jokku, ma uhiya, kon ko wona fiineede, ilayka, faade e ma, min rabbika, immorde ka Joomi ma, Qur'aanaare nden. Bayaanaaji ko naɗa waɗaneede e darsi ko naɗa waɗaneede, jokku ɗum. La ilaha, alaa reweteeɗo illa huwa, so wonaa kanko Allah. Wa a'rid, ɗuurno, anil mushrikina, kala shirkooɓe, ta haaju ma woni e maɓɓe. Walaw kana dha qurba, sabu ko joomiraaɓe ɓattondiral. Walaw sha Allah, si Allah no yiɗno, ma ashraku, ɓe shirkataano. Wa ma ja'alnaka, men waɗaali ma, alayhim, e dow maɓɓe, hafizan, yaa reenuɓe ayna. Wa ma anta, a wonaali, alayhim, e dow maɓɓe, bi wakilin, ko aynooɓe. Kono, attention onon julɓe, wala tasubbu alladhina, wota on yennu ɗin sanamuuji, yad'una, ɗi ɓe rewata, min dunillah, ko hina Allah, fa yasubbu Allaha, sakko ɓe yenna Allah, adwan, ka ngayngu, ka jaggutugol, bi ghayri ilmin, ko aldaa e ganndal. Sa jonni kaŋŋe mo anndaa ɗe, o lanndoto ma si ɗe yonay keri. Wota on yennu coociiji ɗin, sakko ɓe yenna juulirɗe ɗen. Kamɓe ɓe anndaa coociiru e juulirde na valeur gootum. Wota on yennu Bible, sakko ɓe yenna Qur'an. Wota on yennu biiniri nasi ndin e talkuru ndun, sakko ɓe yenna Allah. Kamɓe ko ɓe faami ko égalité. Koko maayan ma o faatani ma. Kamɓe kadi ko ɗum ɗon ɓe anndi valeur. Hiɗon waawi sabootude haɗon ɓe wonde ɗum gaynata, taw yennu, so yenni ɓe yenna Allah. Kadalika kono ni, zayyanna, min cuɗirani, min labinani, li kulli ummatin, kala mofte, amalan, golle maɓɓe ko ɓe jokki kon, min labinani ɓe haa moƴƴi ɓe faami ɓuri mum ala, kala no sikka ɓuri mum ala. Tumma ila rabbihim, refti ko faade ka Joomi maɓɓe non, marji'uhum, woni ruttorde maɓɓe nden, fa yunabbihum, o humpita ɓe, bima kanu, sabu kon ko ɓe laati, ya'maluna, ɓe golla. Wa aqsamu, ɓe darike wondiri, billahi, innde Allah nden, jahada ayman, hattirde wondooje maɓɓe ɗen. O fon, ɓe inni wo kamɓe, la in ja'atum, wallahi si arii ɓe, ayatun, maande, aaye, la yu'minunna biha, wallahi ɓe gomɗinay nde. Arii ɓe non ɓe gomɗinay. O wi'i ɓe, innamal ayatu, anndu no maandeeji ɗi, indallahi, ka Allah woni. Wa ma yash'irukum, ko honɗum so'ini on, onon ɓe julɓe, ko honɗum faamini on, annaha, no maandeeji ɗin, idha ja'at, si ɗi arii, la yu'minuna, kamɓe ɓe gomɗinta, kamɓe heeferaaɓe. Ko honɗum so'ini on ɗum? Ko so'ini en ɗum, ko sabu ndaarugol ko feƴƴi kon, ko ɓe gomɗinaali kon ko feƴƴi kon, ko ɗum kadi so'ini en wonde si ko arata kon kadi si arii ɓe gomɗinta. Ko ɗon tippuɗen, naa ko e kan anndugol ko wirni. Allah daali, wa nuqallibu, meɗen waylita, afidatahum, ɓerɗe maɓɓe ɗen, absarahum, e gite maɓɓe ɗen, kama lam yu'minu, wano woniri non ɓe gomɗinaali, bi maana seede Allah no jonnutude e ngoonga ko sikkuɗen kon ko non woniri, wano woniri non ɓe gomɗinaali, awwala marratin, ka arande laawol, ko non men waylitirta ɓerɗe ɗen kadi e gite ɗen, si arii kadi ka deuxième laawol kadi ɓe gomɗinta. Wa nadaruhum, men acca ɓe, fi tughyanihim, e nder bewre maɓɓe nden, ya'mahuna, hara ko ɓe weemɓe, yo Allah subhanahu wa ta'ala on dandu en. Walaw annana, si tawiino hara menen Allah, ko Allah woni daalude, wonaa mi Abdullahi Kaala. Walaw annana, hara menen, nazzalna, men jippino, ilayhim, faade ɓe, almalaikata, malaikaaɓe ɓen, kono waajooɓe, wa kallamahum, immi yewtidi e maɓɓe, almawta, mayɓe ɓen ka qaburuuji, immi waajiiɓe, wa hasharna, men mooɓi, men ɓanni, men addi, alayhim, yeeso maɓɓe, kulla shay'in, kala piiji ɗin, ila e ñuuƴi ɗin, haa e leƴƴi ɗin, haa e kulaaji ɗin, qubulan, jooɗii, fewtondiri e maɓɓe, waajiiɓe. Allah daali, ma kanu, ɓe wonaali, li yu'minu, hiɓe gomɗina. Ko anndingol Nelaaɗo alaa preuve addeteeɗo ɓe gomɗina. Illa an yasha Allah, si wonaa si Allah yiɗi. Walakinna, ko woni, aktharahum, ko ɓuri heewde e maɓɓe, yajhaluna, ko ɓe majjuɓe. Wa kadhalika, ko wano ni, ya Muhammad, ja'alna, men waɗirani, li kulli nabiyyin, kala annabaajo, aduwwan, ayɓe, shayatinal insi, seytanuuji ka yimɓe, wal jinni, e ka jinnaaji. Annabi Nuuhu, men waɗani mo gaño ka yimɓe, Numurudu, men waɗani mo Ibliisa. Men waɗani annabi Muusa alayhi salatu wassalam gaño ka yimɓe ɓen, Haarun, Qaaruun, Haamaan. Ko wano non an kadi Muhammadu, men waɗan ma Aba Jahal, men waɗan ma Walidu bunil Mughira, Utbatu bun Rabi'a, e ko nannditata e ɓe, Aba Lahab, e ko nannditata e ɓe, e ko nannditata e ɓe. Ko wano non an kadi Ahlu Sunna al Jamaa, ronuɗo ɓe annabaaɓe, tawi hino ñentina Qur'an e Sunna, hino gollitira ɗi ɗiɗi, hino yamira ɗi ɗiɗi, an kadi ko non men waɗiran ma ayɓe ka leydi ma, ka quartier ma, feere wo alaa. Ɗum ko sunna non, ko laawol Allah non, sunnatallahi, wa lan tajida li sunnatillahi tabdila. Ko laawol Allah non. Sa sikki awa haray an Allah añe woni, a si ko ɗum awa haray ɓe Allah añunoo ɓuri maɓɓe ma feƴƴi, ɗum woni nelaaɓe ɓen awa. Ɗum hollaali ko añe, ɗum hollaali a mettu fii, ɗum hollaali ko ɓoylaare ma. Ko forcé sa jokki ko moƴƴi kon o waɗante ayɓe, kono huunde ɓe waawanaa ma. Kamɓe non ayɓe ma ɓe yuuhii, hino wahayna ba'dum, yoga maɓɓe, ila ba'din, faade yoga, bi maana seytanuuji yimɓe ɓe e jinnaaji ɗin, ɓe waɗana ɓe artiraare hakkundeeji maɓɓe. Zukhrufal qawl, ka cuɗugol konngol bonngol ngol, cuɗangol haa ngol laɓe, ghururan, ka hoɗo. Walaw sha'a rabbuka, si joom ma no yiɗno, ma fa'aluhu, ɓe huwataa ɗum. Mo faalano, ka ɓe waɗayno reenu yo fii feejugol fii ma, fii janfagol ma, ko ɗon o halkaynoo ɓe. Kono o waɗataa ɗum. Ko fii no ɓe halkora, ko fii no daɗira. Huunde ɓe waawanaa ma, taa hul ɓe, hulu tun an Allah. Fadharhum, terto ɓe, wa ma yaftaruna, ko ɓen fende kon, huunde ɓe waawanaa ma. Wali tasgha, e fii yo jento, heɗito, ilayhi, faade naɓa artiraande nde ɓe jokki nden, af'idatul ladina, ɓerɗe ɓen, la yu'minuna, taw ɓe gomɗinaa, bil akhirati, laahara on. Wali yardawhu, fii yo ɓe weltor konnguɗi ɓen ɗon ɗin, ɓe acca konnguɗi maa ɗin, ɓe acca Qur'aan on e sunna on. Wali yaqtarifu, e fii yo ɓe faggito ma hum kon ko ɓe woni muqtarifuna hiɓe faggito, fii yo ɓe fenu ko ɓe woni fende kon. Anndi si tawi woni bewɓe waɗaaka, haray alaa no faalaaɓe majjude ɓen majjira. Si tawi woni yimooɓe waɗaaka, haray alaa no amooɓe ɓen amira. Ko ɗum waɗi si Allah subhanahu wa ta'ala organise ɗin piiji fof, fii ɓe waawi ɓen no bewira ɓe ukko. Afa ghayra Allahi, ko hina Allah, abtaghi, woni ko mi ɗaɓɓata kaman ñaawoowo. E min mi feƴƴii ɗum, mi watta ɗum. Huwa alladhi, kanko Allah woni, anzala, jippinɗo, ilaykum, faade mooɗon, alkitaba, deftere nden, mufassalan, ko nde fensutunde kala huunde. Walladhina, ɓee ɗoo, ataynahumul kitaba, ɓe min okki defte ɗen, ya'lamuna, ɓe anndi, annahu, no Qur'aanu, munazzalun, ko nde jippiinde, min rabbika, immorde ka Jooma, bil haqqi, sabi goonga. Wonaa de fii hiɓe yeddinde, kono ɓe anndi ɗum. Fala takunanna, wata laato, minal mumtarina, jeyaaɗo e sikkitiiɓe Qur'aan. Wa tammat, timmina, neeɓi, kalimatu rabbika, konnguɗi Joomi maa ɗin, sidqan, ka goonga, wonde o goongay, wa adlan, e ka nunɗal, wonde o nunɗay, o oñotaako, naa fii ɓay o maraa huleteeɗo. Laa mubaddila, alaa wattitoowo, li kalimaatihi, konnguɗi makko ɗin, wa huwa samiu, kanko on nanoowo, al alimu, annduɗo. Wa in tuti, wallahi, sa ɗoftike, aksara, ko ɓuri ɗuuɗude, man fil ardi, ɓen wonɓe ka leydi, ila e ɓeynguuli maa go'o, haa e ɓiɓɓe maa go'o, haa e neene gootooɓe maa go'o, haa e mawɓe maa go'o, wallahi, sa ɗoftike ko ɓuri ɗuuɗude kon ka hoore leydi ɗo, yudilluka, ɓe majjinte. Annduɗo on non laaɓanii magoy, Allah subhanahu wa ta'ala. Ɓe majjinte fes an sabilillahi, ɓantugol laawol Allah ngol. In yattabi'una, ko waɗi non, kamɓe ɓe jokkaali illa zanna, si wonaa sikki. Miɗo tanƴinii ɗum bona, miɗo tanƴinii ɗum no moƴƴi. Wa in, ɓe wonaali illa yakhrusuna, si wonaa hiɓe hotto. Inna rabbaka, no Joom maa, huwa a'lamu, kanko ɓuri anndude. Enen kadi hiɗen anndi. Ko woni ko kanko ɓuri anndude, man yadillu, on majjuɗo, an sabili, e laawol makko ngol. Wa huwa a'lamu, kanko ɓuri anndude, bil muhtadina, fii huɓɓe. Fa kulu, ñaame, mimma dhukira smullahi alayhi, kala ko innde Allah nden janta e mum fewndo hirsetee, tawi ko mummunte dagiiɗo ñaameede, haray ñaame. In kuntum, so laatike, bi ayati, ko aaje makko ɗe, mu'minin, ko gomɗinɗon. Wa ma lakum, ko on ɗum haɗata on, alla ta'kulu, nde tawata on ñaamata, mimma dhukira, kon ko janta, ismullah, innde Allah nde, alayhi, fewndo hirsetee. Alaa ko haɗata on. Wa qad fassala lakum, gomɗii o fensitaniino on ɓaawo to, ka Maa'ida, ma harrama alaykum, kon ko harmini e hoore mon, illa ma dhturirtum, so wonaa ko tawata hay ɗum kadi, ko tawata on lurritike haa ilayhi, on yehii faade e muɗum, on ñaami, haray hay ɗum himo yaafi. Wa inna kathiran, annde ko ɓuri ɗuuɗude yimɓe ɓen, la yudilluna, hiɓe majjira, bi ahwa'ihim, sabu jokkugol ko welata ɓe kon. A faale liɓay, faale jokketaake. Buy e yimɓe ɓen, faale jokkugol ko welata ɓe kon hino majjina, bi ghayri ilmin, ko aldaa e ganndal. Inna rabbaka, no Joom maa, huwa a'lamu, kanko ɓuri anndude, bil mu'tadina, jaggutuɓe ɓen. Wa dharu, perte, zahiral ithmi, ko feeñi kon e bakkaat, wa batinahu, e ko suuɗii kon. Bone, ko suuɗii o, ko feeñi o, terte moƴƴanaa on, nafataa on, aldanaa on intérêt. Ñaari ɓale e dane, huunde moƴƴanaa ndoomi. Fof muɗum ko ƴakka ndoomi. Bone suuɗiiɗo e feeñuɗo njane togos fof moƴƴanaa joom makko. Inna alladhina, annde no ɓen, yaksibuna al ithma, faggitotooɓe bakkaatu, sayujzawna, aray ɓe yoɓeeɓe, ma kanu, sabu kon ko ɓe laati, yaqtarifuna, hiɓe faggitoo bakkaatuuji. Wala taakulu, wota on ñaamu dey, onon julɓe ɓen, mimma lam yudhkar ismuhu, mimma lam yudhkar ismullah, mimma lam yudhkar ismullah, kala kon ko tawata innde Allah nden jantaaka alay fewndo mum nde no hirsetee, wota on ñaamu. Wa innahu, no ɗum, la fisqun, ko faasiqiyaagal. Wa inna shayatina, annde no seytanuuji ɗin no, la yuhuna, hiɗi wahayna, ila awliyaihim, faade e njaatigiiji maɓɓe ɗin ka yimɓe, e sifa ɗin piiji, li yujadilukum, fii yo ɓe wenjo. Wa in ata'tumuhum, si on ɗoftike ɓe, innakum, awa haray on tuma onon, la mushrikuna, wallahi on shirki. Aw man kana maytan, e kon laatiiɗo ko mayɗo, fa ahyaynahu, men wurniti mo, wa ja'alna lahu, men waɗani mo nuran, annoora, ɗum woni bappa Hamza. Mayde nden, bi maana hari ko o keefeero, e kon laatinooɗo hari ko o keefeero, men naadi mo Islaam, ko ɗum woni hari ko o mayɗo, men wurniti mo. Men waɗani mo annoora, bi maana iimaana e tawhiidi mo no yaara hakkunde yimɓe ɓen, hakkunde mbatu Qurayshiyankooɓe ɓen, haa o tawi Aba Jahli o beebini mo banto. Finnaasi, himo yaha hakkunde yimɓe ɓen, kaman masaluhu, wata wa on mo misal mum woni fi zulmaati, e nder niɓe, laysa bi kharijin minha, o wonaali yaltoowo e nder niɓe ɗen, ɗum woni Aba Jahli. Ko ɓe ɗiɗo wonata gootum, ɓe wonta gootum, en fof eɗen anndi sababu nuzul aya on. Hino juuti. En nodday ka numéro ji nayi ɗi mi jonni, 67 60 53 09, 68 60 53 09, 63 60 53 09, 60 60 53 09. Kadalika, ko wano ni zuyyina, cuɗirana, lil kafirina, wonande heeferaaɓe, ma kanu, kon ko ɓe laati, ya'maluna, hiɓe golla. Wa kadalika, ko wano ni ja'alna, men waɗirani, fi kulli qaryatin, kala saare, akabira, mawɓe, mujrimiha, bandiiɓe saare nden, liyamkuru, fii yo ɓe fewju, fiha, e nder saare nden. Quartier kala quartier, pays kala pays no mari mawɓe bonɓe ɓoyliiɓe ta kadi le ko accanteeɓe konngol e ɓe no inna menen huunde kaari waɗataake ɗo. Wonaa ya sikko a heɓataa ayɓe. En janngiino naane, "Wa kadhalika ja'alna li kulli nabiyyin shayatina al insi wal jinni." Ko nii men waɗaniri kala yimɓe ɓen aduwan gaño, saytanuuji ka yimɓe e ka jinne, yuhi ba'dum ila ba'd. Feere alaa, feccere feere alaa. Ko yo Allah dande en bone maɓɓe. Allah subhanahu wa ta'ala daali, "Wa ma yamkuruna," ɓe fewjantaa noon illa bi anfusihim, so wonaa hoore maɓɓe. Bi maana pewje bonɗe ko ɓe fewjata kon yantataa so wonaa hoore maɓɓe. "Wa ma yash'uruna," ko woni ɓe sowaa anndude. Kamɓe ɓe faami ko yimɓe diina ɓen ɓe fewjande, annda ko hoore maɓɓe. "Wa idha ja'athum," si arii ɓe ayatun maande, qalu, ɓe inna, "Lan nu'mina," menen men gomɗintaa ɗo, "hatta nu'ta," haa menen kadi men okke, "mithla ma utiya rusulullah," sifa ko nelaaɓe Allah ɓen okkaa kon. Ɗum ko mone kere kamɓe e ɓen nelaaɓe ko ɓe gootum. Allahu ko Allah alamu ɓuri anndude haythu yaj'alu risalatahu, ko to waɗata nelal makko ngal. Na goɗɗo anndi de ko hombo Allah nelata, ko Allah anndi ko hombo o nelata. Ko Allah anndi hombo o nelata. Sayusibu alladhina, aray non heɓa ɓen ajramu bandiiɓe sagharun wirtere hoyeende inda Allahi ka Allah. Ñande darngal wa adhabun e lette shadidun tiiɗuɗe, bima kanu sabu kon ko ɓe laati yamkuruna hiɓe fewja pewjooje bonɗe contre Islam e yimɓe Islam ɓe. Ene, faman yuridillahu, kala on mo Allah faalana an yahdiyahu nde o fewnata mo, na wasi ko jawdi o okkorta mo maa ko laamu. Na ɗum woni maande nden holli Allah faalaama mo fewnde. Ko honɗum o watta? Yashra, o yaññay sadrahu ɓernde makko nde lil Islam, wonande Islam o. Islam naata heƴa nder ton, ta Islam himo yiɗi Islam, Islam hino hawrani mo. Kala ko Islam yamiri mo o huway, kala ko Islam haɗi mo o accay. Haray woni holli maande Allah immike faalaama waɗi pere fewnugol on ɗon. Yo Allah yaññi ɓerɗe men ɗen fii Islam. Ko wano noon kadi contraire. Wa man yuridi, kala kadi mo o faala kanko Allah, yudillahu, nde o majjinta mo. Yaj'al, o waɗay sadrahu ɓernde makko nden dayyiqan, hara ko nde ɓittunde, harajan faaɗunde tak. Hara Islam heƴata nder ton. Juulen, janngen, hooren. Ta ɗum naatata e ɓernde makko nde mara place. So wi'aama yo gollitir Islam, tawa ka annama yas'adu, a sikkay o innaama yo ƴaw fi samaa'i ka asama, ko aldaa e ƴawrugal, wano anndirɗon ɗum no satti. So wi'aama juulen, so wi'aama okken, so wi'aama hajjen, haray ko noon sattiri e makko. Kadhalika kono ni yaj'alullahu, Allah waɗiri arrijsa lette ɗen, ala alladhina e dow ɓen la yu'minuna taw ɓe gomɗinaa. Wa hada, nde Qur'aanaare, siratu rabbika, ko nde laawol Joomi maa ngol, mustaqiman, ko nde feewunde, ko ngol feewngol, ko ngol foccingol haa ka aljanna ngol selataa, ngol seltataa. Qad fassalna, gomɗii min fensiti al ayati, aayeeje ɗen, li qawmin, wonande ɓe, yadhakkaruna, ɓe no waajitoo. Lahum, no woodani ɓe, daaru salaami, galle ɓuttu, galle kisiyee, inda rabbihim, ka Joomi maɓɓe. Wa huwa, ko kanko Allah, waliyuhum, giɗo maɓɓe on, bima kanu, sabu kon ko ɓe laati, ya'maluna, ɓe golla. Anndi golle ma moƴƴe ɗen tun waawataa heɓde aljanna, kono ko ɗen sabimbinta. Allah subhanahu wa ta'ala, ɓe o naadata yiite ɓen, o inna ko bima kanu ya'maluna. Naatooɓe aljanna ɓen ko bima kanu ya'maluna. Kala ko heɓata moƴƴere wo bone wo aduna wo laahara ko an sabimbinta. Yo Allah waɗ en sabimbinooɓe fii yo Allah okkor en moƴƴi ɗin aduna e laahara. Wa yawma yahshuruhum, ñande o mooɓoy ɓe jami'an, ɓe denndaangal, o inna non, ya ma'sharal jinni, ko onon e dental jinnaaji, he, qad istakthartum, gomɗii on ɗuɗɗinorii, minal insi, immorde ka yimɓe de, bi maana on majjinii yimɓe buy. Ko fii honɗum naadi on e ɗum? Wa qala awliya'uhum, njaatigiiɓe majji on wi'a, minal insi, immorde ka yimɓe, bi maana ɓe jaabanooɗi ka defandugol ɓe, he, Allah naadi majjini men nani, rabbana, Joomi amen, istamta'ta, ko woni a dakmiti, istamta'a, a dakmiti, a wurni, a yaññani, ba'duna, yoga e men, bi ba'din, sabu yoga. Wa balagna, min hilnike ɗum, haa min timmini, min yottiki, ajalana, e lajje amen, alladhi, ɗen ajjaltana, ɗe lajjinanɗaa men, min hajjoyaali, min juulaali, min hooraali, min accaali beere e zina, ko ɗum woni ko trompi men. Qala, Allah daala, ko onon tigi qirriti ka, annaaru mathwaakum, ko yiite nge woni werde mon, khalidina fiha, ko luttooɓe e nder magge, illa ma sha Allah, so wonaa on mo Allah yiɗi. Ko on mo Allah yiɗi, ko on tawnooɗo tuubuno si maayi, maa ko on mo tawata golle mum, o wi'i kalimatu shahada la ilaha illallahu, tawi hino ka ɓernde o gollitirno seeɗa, ko on woni mo Allah yiɗi yo ƴew. Inna rabbaka, anndi no Joom ma, hakimun, ko ñeeñuɗo, alimun, ko annduɗo. Wa kadhalika, ko wano ni mi walli, min weldindinirta ba'da zalimina, yoga e tooñooɓe ɓen, ba'dan, yoga, bima kanu, sabu ko ɓe laati kon, yaksibuna, ɓe faggito. Ya ma'sharal jinn, ko onon e dental jinnaaji, wal insi, e yimɓe. Alam ya'tikum, ɗum ko ñande darngal Allah wi'anoyta ɓe. Ɗum ko yedduɓe ɓen. Inna, ene, onon arano rusulun nelaaɓe minkum jeyaaɓe e mooɗon, ka aduna yaqussuna ɓe. Wa huwa alladhi, Ko kanko Allah woni on, musiɓɓe julɓe, ansha'a, taguɗo, jannatin, ngeseele, jannatin, zardenji, ma'rushatin, ko ɗum woni toowuɗi, wa ghayra ma'rushatin, e ɗi toowa. Misal, mangooje ɗen, leemuneeje ɗen, piyaaje ɗen, buudiiji ɗin, ɗum ɗon koko toowi. Buudi waaliiɗi ɗin ka suntuuri e putoyje ɗen, e ñamakuuje ɗen, e kobokobo on, e tamaati on, ko ɗum ɗo woni ghayra ma'rushatin. Fof ko kanko tagi, wan nakhla, e tamarooje, wa zar'a, e remuruuji hedditiiɗi, anndanɗaa hoore maa ɗum ɗo fof, mukhtalifan al ukuluhu, hino luutondiri ñaametee muuɗum on. Hino luutondiri awalegoy welanduru mum ndu, hino luutondiri dakamme muuɗum on. Wa zaytuna, e leɗɗe marɗe nebban, wano kaare, wano tugi, wano kala ko nebban yaltintee ko e muɗum. Wa rummaana, e raisin, ko woni rummaan, ɗum ko huunde nde anndanɗaa hoore maa ko tawata alaa ka meɗen nga enen. Kono Qur'aan no yewti fii piiji ɗin fof muɗum huuɓiti. Bi maanaa ko kala ko haametee yaree, kala ko siiɓetee, huwa rummaan, ko ɗum woni rummaan. Allah teddotooɗo on daali ko kanko tagi ɗum ɗo fof. Ɗum ɗo fof mutashabihan, ko nannduɗum, wa ghayra mutashabihin, kono nanndaa kadi. Allah daali ko ko nanndi, kono nanndaa kadi. Kono ɗum o faalaa en yewtude, a yi'ay ɓaawo on no nanndi, kono so a ŋappii nder on a taway nanndaa. Manngo e manngo, ɓaawo on fof ko gootum, kono so a ŋappii hino ɓurdi lewñude, hino ɓurdi welde. Ko wano noon ka leemune, ko wano noon ka kaccu. Allah subhanahu wa ta'ala daali, awa ko kanko waɗani on ɗum ɗo fof, kulu, ñaame, min samarihi, immorde e dimɗe ɗum ɗo on, ida asmara, si rimi. Wa aatu, jonniton non, haqqahu, haqqe muɗum on, aalegoy itte geɓal mum ngal, itte haqqe mum on, haqqa ko faandaa ɗo kon, bi maanaa ko zakka on. Itte zakka muɗum on, yawma hasadihi, ñande soñugol muɗum ngol, wala tusrifu, hara on feƴƴintinaade. Ñaameteeji ɗin, kanji ko ñande ɗi soñaa ndin, kanji ko nden ñande woni ko zakka muɗum on yaltinte. Amma kaŋŋe e kaalise e neemoraaɗi ɗin, ɗum ɗon hino waɗa sharti an yahula alayhi al-hawl, nde hitaande timmitata e hoore mum. Amma an remoowo o, ma an tutoowo o, so tawi woni ñaametee on timmi wusɓuwal ngal 5, maaro ma foññe, ma kaaba, ma tiga, ma mbahe, kala ko tawata kon ko ko gabbe, al-hububu, ko maretee kon. Haray so tawi woni no timmi wusɓuwal ngal 5, bi maanaa ko saa'ire nden 60 laabi 5, haray ñande soñuɗaa nden ko yo a ittu zakka muɗum on. Yaltiniraa ko ɗum woni sappaɓal, sappaɓal, lima jeenay haa timmaɗaa, sappaɓun kun ko kun ɗon yahata ka farilla. Si tawi woni ko ko yarani hoore mum, si tawi woni ko ko yarniraa ɗaɗi ɗin, haray ngal sappaɓal ɗon yiltoɗaa kadi feccaa ngal e hakkunde, feccere nden wattaa e ñaametee ma on, bi maanaa laabi jeenay, jeenay ko wallinɗaa ɗaa kon, sappaɓun kun feccaa kun e hakkunde, feccere nden wattaa ka ma, feccere nden haray ko ɗum ɗon woni zakka. Si tawi woni ko ko yarnaa, si tawi woni yaran hoore mum ko sappaɓal ngal. Si tawi noon ko ñaametee wano furuuji ɗi, wano fuuñe, wano manngo, wano piya, wano leemune e ko nantata e ɗum, haray ɗum ɗon kañum, joomiraaɓe gannde ɓe no fottani zakka alaa e mum, ko hasbetee limee. Haray kañum kadi zakka ittete, kono no zakka mum on ittirtee kañum, haray ko ñande soñetaande, bi maanaa si manngoy kin fewndike, ittugol haqqe muɗum on ñande soñaande, aaligoy ko fewndu ɓenndi, nde woni ko faandaa. Koɗo ara, ittane manngooji ɗiɗi, tati na yaade e mum, kawtal ara itta manngo paaniwal gooto, ko wano noon ka fuuñe, ko wano noon ka banaana, ko wano noon ka piya, kañum ko ni woni zakka muɗum. Allah daali, wala tusrifu, hara on feƴƴintinaali. Bi maanaa hara on okkitiraali ko marɗon kon fof, waɗon bañaare, okkitiron fof jooɗoɗon. Islam no haɗi ɗum. Innahu, no Allah, la yuhibbul musrifina, o yiɗaa feƴƴintingol. Si tawi noon Allah yiɗaa feƴƴintingol ka dokkal, enen, Allah ka ngurdan hara yiɗata feƴƴintingol. Ka ɓornateeri Allah yiɗata feƴƴintingol. Ka bonnugol Allah yiɗata feƴƴintingol. Si woni hay moƴƴere feƴƴutunde nden o yiɗaa, hara itti e sikke bone on. Wa minal an'ami, ko kanko kadi tagani on immorde ka neemoraaɗi, hamulatan, waɗɗeteeɗi, wa farshan, e weƴƴitiiɗi. Bi maanaa toowuɗi waɗɗeteeɗi, wano nayi ɗin, wano ngelooɗi ɗin, wano mbabbi ɗin, wano mawɗi ɗin. Amma wano be'i ɗin e baali ɗin e gertoɗe ɗen, ɗum ɗon ko farshan, ɗum ɗon ko ko weƴƴitii, ko ko deppi awa leggi, ko ko joli legoy awa. Allah daali ɗum ɗo fof dimɗe ɗen wo, ɗi neemoraaɗi ɗo fof ko onon jeyi, kulu, ñaame, mimma razaqakumullah, immorde ko Allah arsiki on, yandi on, toraama on, jeejaama, wala tattabi'u, wota on jokku, khutuwati shaytani, laawi shaytani. Tan jokku laawi shaytani. Innahu, no shaytane do, lakum, wonande on, aduwwun, ko o gaño mo, mubinun, feññinɗo ngayngu ngun, o suuɗaa kadi hay e seeɗa. Si ɗum feƴƴi, Allah ino adresse o ɓee ɗoo darotooɓe harmina mummunteeji ɗi, wano darotooɓe e misal inna nagge luttunge e rimugol, Haray ɗum ɗon ɓeeɗa debbo jibinoowo ñaamata, ko ɓeeɗo ñaamata e ko nannditata e ɗin piiji. Allah subhanahu wa ta'ala hino addi o aaya ɗo adresagol e maɓɓe lanndooɓe. Allah daali ene thamaniyata azwajin, ko nooneeji jeetati woni ka mummunteeji, woni ka neemoraaɗi. Façon ji jeetati. Mina da'ani, hino immorde ka baali isnayni ɗiɗi. Mbewa baalil neenewil ngil e saakaari ndin. Woɓɓe wi'a ngaari baalil ngil. Wa minal ma'azi, hino ka be'i kadi isnayni ɗiɗi. Mbewa neenewa mban e siikuliiri ndin. Woni façon ji nayi. Qul, lanndanin ɓe yo Muhammadu, a dakarayni, e ko gori ɗin ɗiɗi, bi maana ko saakaari ndin e siikuliiri ndin harrama, harmi nde ñaamete, amil unsayayni, kaa ko deyi ɗin ɗiɗi. Yo ɓe haalanan, ɓay jooni ko kamɓe anndi. Amma shtamalat alayhi arhamul unsayayn. Kaa ko kon ko mofti e nder deedi deyi ɗin ɗiɗi. Bi maana ko, kaa ko kon ko woni e nder reedu baalil ngil maa reedu mbewa ma, bi maana ko duñaari maa ka kon taw, ko duñaa kon tawari maa. Kaa ko ɗum ɗo woni ko harmi, yo ɓe haalana. Nabbi'uni, humpitee lan bi ilmin, wondude e ganndal, ɓaa jaa ko onon anndi, min mi anndaa. Ko Allah woni daalude. Humpitee lan in kuntum, so laatike, sadiqina, ko goonga mo. Wa minal ibli, no ka ngelooɗi kadi, isnayni ɗiɗi, ngaari ngelooba mban e ngelooba neenewa mban. Wa minal bakari, no ka na'i kadi, isnayni ɗiɗi. La même chose ngaari ndi e nagge neenewe ngen. Ene, qul, wi'u ɓe ɗon kadi, a dakarayni, ko gori ɗin ɗiɗi harrama harmi, amil unsayayni, kaa ko deyi ɗin ɗiɗi. Amma shtamalat, kaa ko kon ko mofti, alayhi, e dow muuɗum, arhamul unsayayni, e nder deedi deyi ɗin ɗiɗi. Haalanee lan. Am kuntum, kaa on laatino, shuhadaa, ko on tawaaɓe, ko on seedee, hari hiɗon ɗon, idh wassaakumullahu bi hada, tuma Allah wasiyii on ɗum. O haali wonde ɗum ɗaa no harmi, ɗum ɗaa no dagi. Kaa ko on seedee, hari ɗon tawa. Laa, ko fenaande, ko tooñe. Awa Allah inni ɓaa ko tooñe, faman azlamu, alaa fotuɗo tooñude, mimman iftara, haa hewtiti on liɓuɗo, alallahi, e hoore Allah, kadiban, penale, liyudilla nnasa, fii yo majji yimɓe ɓen, bi gayri ilmin, ko aldaa e ganndal. Inna Allaha, anndee no Allah subhanahu wa ta'ala ɗo, la yahdi, o fewnataa, al qawma zalimina, ko ɗum woni yimɓe tooñooɓe, yo Allah dande wonde tooñooɓe. Qul, haalan ɓe, ko ayyo Nelaaɗo, min on ɗo, min Muhammad mo Qur'aani jippinaa on e hoore mum, la ajidu, min ɗo mi heɓaali few, mi tawaali fii ma uhiya ilayya, e nder ko wahaynaa kon e an, muharraman, ko harmi, ala ta'amin, e dow ñaamete, yat'amuhu, mo yimɓe ɓen ñaamata. Si tawino onon on tawii ko harmi, hiɗon waawi lan haalande. Min ɗo e nder Qur'aanaare jippinaande e hoore an nde, mi yi'aali ko harmi. Si wonaa ko mi haalanta on ɗo. Illa an yakuna, so wonaa laatoo maytatan, ko maayi harmi. Ɗum kadi tawa wonaa linngil. Ɗum kadi tawa wonaa biti, wonaa kanu, wonaa seerun, wonaa koy piihoy tosu koy wiiray koy ɗon. Ɗum ɗon hadiise Nelaaɗo no ittintinane. Aw daman maa ƴiiƴan, ɗum kadi tawa wonaa heyre, wonaa jope. Si ɗum ɗon kadi ko ƴiiƴan won ɗon, kono ɗum ɗon kadi hadiise Nelaaɗo no dagitani en. Aw daman maa ɗum ƴiiƴan masfuhan sankotooɗan, aw lahama khinzirin maa teewu kose. Fa innahu no ɗii ɗoo tati, rijsun, ɗum ɗoo ko soɓuɗum, hiɗen fottani. Aw fisqan maa ko hirsiraa faasiqiyaagal, wano ndaaro, wano shirku, uhilla daginire, li ghayrillahi, hara wonaa innde Allah nden, wowlaa bihi, fewndo hirsete. Donc, hara min ko ɗii ɗoo mi yi'i hino harmi e nder ko wahayu ko jippii kon e an. Ko Nelaaɗo Muhammadu sallallahu alaihi wasallam woni maakude. Min Abdullahi Kala mi fillitotooɗi. Nelaaɗo maaki noon hay ɗii ɗoo, faman idturra, Qur'aanu wi'i hay ɗii ɗoo, kala lorritiiɗo, kala tampuɗo, sonji, haa ñaami ɗi, ghayra baghin, hara naa bewre o warri, wala aadin, wonaa jaggutugol o warri, fa inna rabbaka, hara joom ma, ghafurun, ko yaafotooɗo on tigi, rahimun, yurmeteeɗo on tigi. Bi maanaa ko harmi ɗoo, teewu kose, maa nagge waalike, maayi harmi, misal, maa ko hirsiraa shirku, an tigi ɗa anndi ko bid'a e shirku hirsiraa. Sa tawi ni a weelaama haa a maayay, on huunde alaa ko waawataa ñaamde, yiltiraa wonki maakin. Islaam wonaa diina satteende, haray hino selli, nde ƴettataa seeɗa e muuɗum, bi maanaa ñaamaa yiltaa wonki maakin. Allah daali, wa alal ladina, ko e dow ɓen haadu alyahudaaɓe, harramna, woni ko men harmini, kulla dhi zufrin, kala ko mari peɗa, bi maanaa kala ko tawata kolli mum ɗi hino koolondiri, Allah harminno ɗum e hoore maɓɓe. Wa minal baqari, e immorde ka na'i kadi, mo harmini ka na'i kadi, wal ghanami, e ka dammi, kono wonaa na'i ɗin fof e dammi ɗin fof harmi, ko yoga e teewu ngun, ay harramna, men harmini, alayhim, e dow maɓɓe, shuhumahuma, ɓellere majji on kanji ɗi, na'i ɗin e dammi ɗi no daganii ɓe. Si wonaa ɓellere nden, ɓellere nden no harmani ɓe. Illa ma hamalat zuhuruhuma, si wonaa kon ko mofti e ɓabbe majji on kanji ɗiɗi. Kala ɓellere wonde ka ɓaawo nagge ngen maa ɓaawo dammi ɗi hino dagi. Awil hawaya, maa nden ɓellere jillondirnde e teteki ɗin. Aw makhtalata bi azmin, maa nden ɓellere jillondirnde e ƴi'e ɗen wano mbuso ngo. Haray nde ɗi ɓellereeji ɗo tati no selli ka ɓe ñaama. Si wonaa ɗum, kala ɓellere ko woni ko e dammingel e nagge ngen, ɗum ɗon kadi ɓe harminana. Ɗum kadi hari harmaano law, ko sabu waasere needi maɓɓe e bewre maɓɓe. Allah daali, dhalika, ko ɗum ɗo, jazaynahum, woni ko min yoɓiri ɓe, bi baghyihim, sabu bewre maɓɓe. Holli hari asliyan law hari harma. Koko ilta harmintina e hoore maɓɓe. Allah daali, min harmini ɗum e hoore maɓɓe. Wa inna la sadiquna. Kono meɗen mari goonga e harmingol ɗum e hoore maɓɓe. Ko kamɓe ɗaɓɓiti men. Allah daali, fa in kaddabuka, si tawi woni ɓe fenniima, faqul wi'u rabbukum, joomi mon du rahmatin, ko o joyi yurmeende, wasi'atin, yaajunde. Wala yuraddu, ruttata non ngoy kadi ba'suhu, lette makko ɗen, so memmini lette makko ɗen, so déclenchi lette makko ɗen e gaay yimɓe bonɓe tooñuɓe ɓen, alaa ruttoowo ɗe kadi, anil qawmil mujrimina, gaay yimɓe bandiiɓe ɓen. Donc en faam moƴƴa, na en hoolor tun Allah ko joyi yurmeende, bonnen accen ɗon. So en bonni en tuubaali, en derfi haa o monanike en, o acciti lette makko ɗen e meɗen, haray kadi ko en faamu ɗon fa, wala yuraddu, ruttata ba'suhu, lette makko ɗen, anil qawmil mujrimina, gaay yimɓe bonɓe ɓen. Sa yaqulu alladhina, aray wi'a ɓen, ashraku, shirkuɓe, law sha Allah, si Allah hino yiɗuno, ma ashrakna, men shirkataano, wala aba'una, wona baabiraaɓe amen ɓen kadi, si Allah no muuyuno, ɓen kadi shirkataano, wala harramna, men harmintaano kadi, min shay'in, hay e huunde, kala ko yiɗa waɗi ko Allah muuyi, ɗon haray haana. Haray kala huunde moƴƴere nden si waɗi, en jonnitay Allah ko Allah muuyi. Kala huunde bonde si yani, ɗum koye Iblisa natteten e kanko bonɗo yiiraaɗo gollal ngal. Haray ɗum ɗon jontataake Allah. Mo wi'i juulata, wona Allah muuyi. Mo ƴetti beere yari, ɗum wona Allah muuyi. Mo wujji, ɗum wona Allah muuyi. Ɗum wona en jonnuto Allah. Kadhalika, kono ni, kaddaba alladhina, fenirnooɓe, min qablihim, aditiiɓe ɓe, hatta dhaqu, haa ɓe meeɗi, ba'sana, lette amen ɗe. Qul, wi'ɓe, hal indakum, taw sino ka mooɗon, min ilmin, immorde e ganndal, wonde ko Allah muuyi yo on sirku, fa tukhrijuhu lana, yaltinanon men ngal ganndal. Ngal heɓotaako. So a yehii karamoko, so tawi woni a yehii sirku, a waɗii sirku, a warii hoore, a waɗii zina, a waawataa heɓude dalil, preuve, wonde ko Allah yamiri ma ɗum. In tattabi'una, on jokkal, illa zanna, so wonaa sikke. Wa in antum, on wonaali, illa takhrusuna, so wonaa ko on hottotooɓe fena. On maraa dalil. Qul, haalan ɓe, fa lillahi, ko Allah woodani, al hujjatul baligha, hujja yottotooɗon, bi maana dalil timmuɗon, ko Allah woodani. Falaw sha'a, si Allah hino yiɗuno, la hadakum, o fewnayno on, ajma'ina, on denndaangal. Qul, wi'u ɓe, ya Muhammadu, halumma, adde, shuhada'akum, seedeeɓe mooɗon ɓe, ko dari ɗon kon wi'ɗon ɗi neemoraaɗi ɗa no harmi, ɗum ɗa no dagi. Maa ka dari ɗon wi'ɗon menen si Allah muuyaano yo men sirku, men sirkataano, ko woni wo ko Allah muuyi, adde seedeeɓe mon, alladina, ɓen, yashhaduna, ɓe no seeditoo, anna Allaha, wonde Allah, harrama hada, o harmini ɗi neemoraaɗi. Adde ɓen seedeeɓe. Ɓaa non Allah no anndi haa ka ɓe boni ɗon, ɓe yawi ko wi'etee kon haaju, ɓe yawi Allah, ɓe suusi Allah. Allah daali, fa in shahidu, si ɓe jooɗike, ɓe seeditike ɗum, Muhammad, an on, fala tashhad, wota seedito ma wondude e maɓɓe pot. Wala tattabi, wota jokku, ahwa alladina, ko welata ɓen, kaddabu, fennuɓe, bi ayatina, aayeeje amen ɗen. Walladina, e ɓen, la yu'minuna, taw ɓe gomɗinaa, bil akhirati, laahara on. Wa hum, kamɓe, bi rabbihim, e Joomi maɓɓe, ya'diluna, hiɓe eɓɓindira mo e goɗɗo goo, hiɓe ooño. Wota jokku ko welata ɓen. Qul, haalan ɓe jooni, awa, ɓaa ɗum humpaa ko honɗum harmi, aree mi anndina on ko honɗum harmi. Musiɓɓe julɓe, en fottuɗen noppi ɗin. Nelaaɗo hino déclara nden, hiɓe jannga nden liste ko tata kon no harmi e hoore men, wota en ɓatto. Si en ɓattike ɗum ɗon, en maayi, en tuubaali, mi wi'aali en naatta aljanna, kono haray yiite meemoyte taw. Jentoɗen ɗi. Qul, wi'u, ta'alaw, aree, atlu, mi jannga, ma harrama rabbukum, ko Joomi mon harmini kon, alaykum, e dow mon. Goo, premier piiji harmuɗi ɗin, ko ɓuri wonde puissance kon ka piiji harmuɗi. Ko goo, alla tushriku bihi shay'a, wota on shirkan mo. Wa bil walidayni, yumma mon e ben mon, ihsanan, moƴƴe e maɓɓe. Bi maana yumma mon e ben mon, wota on bono e maɓɓe, wota on ƴaggan ɓe. Ɗiɗi. Wala taqtulu, wota on waru, awladakum, ɓiɓɓe mon ɓen, min imlaqin, immorde e kulol baasal. Wargol ɓiɓɓe ɓen no ɗuuɗi, fewndo aaya jippoto, hara on say ɓe ƴetta jiwun wuurukun kun, ɓe asa ngayka haa lugga, ɓe ombita, ɓe liɓa ton, ɓe huccita ɓe yaha. Ko ɗum yiɗen Suuratu Takwir hino signali ley to, wa idal maw'udatu su'ilat bi ayyi dambin qutilat. Amma fewndo ɗo wargol ɓiɓɓe muɗum ɓen hino ari e façon hara na hella ɗum ɗon, ƴettugol comprimé bonna reedu ndun, ma ƴettugol comprimé fii wota jiido, hara hay say boneeji ɗin ɗi fotata, kono ɗum ɗon kadi hino naati ɗon. Woni tati. Nahnu, ko menen, narzuqukum, arsikata on, onon baabiraaɓe ɓen, wa iyyahum, e kamɓe tigi, si ko kulol baasal, a wota on warɓe, ko menen jogii dépense. Nayi e piiji harmuɗi ɗin, wala taqrabul fawahisha, wota on ɓatto ko boni kon, wota on ɓatto jina on, wota on ɓatto ko ñiddi kon, ma zahara minha, ko feeñi e mum, wa ma batana, ko suuɗi wo, qawliyan wa amaliyan, kala ko annduɗaa ɗum ɗo ko huunde ñiddunde, foti ko konngol, foti ko kuugal, foti no feeñi, foti no suuɗi, haray ɗum ɗo kadi wota on ɓatto. Wala taqtulu nafsa, wota on waru wonki, allati, kin, harrama Allah, ki Allah harmini, illa bil haqqi, si wonaa sabu goonga. Ko honɗum woni sabu goonga? O ko keefeero, O haɓi julɗo, ɗon hiɗen mari goonga wargol mo. O wari ko o julɗo, o murti, o arti ka keeferankaaku. En wi'i o artu diina, o jaɓaali, ɗon kadi ɗen mari goonga wargol mo. O ko jombuɗo ma jombaaɗo, o waɗi zina, ɗen mari goonga wargol mo, ko ɗiɗo tati. O wari gomɗinɗo, o tewike pas o wari julɗo, haray on ɗon kadi o wartete. Ko ɗiɗo woni goongaaji ɗin. Zalikum, a ɗi piiji mon ɗo, wassakum bihi, Allah wasiiki on ɗi, la'allakum, no gasa onon, ta'qiluna, on haqqilay. Lannaali e piiji harmuɗi ɗin. Wala taqrabu, wata on ɓatto, malal yatimi, jawdi al yatima, illa billati, so naara ko nden ɓattande, hiya, nde kañum, ahsanu, ɓurnde labeede. Ko on ɗon ɓattande ɓurnde labeede, ko ɓattagol ne'a jawdi makko ndin, fii wota ndi yeebo, fii wota ndi lanno. Ko nde ɓattande ɗo, hatta yablugha ashuddahu, haa o yotto sagatalankaaku makko ngun, o timma kelle fiye. Hollaali so o yottike sagatalankaaku makko, ɗa waawi ɓattande ndi jooni ñaama. Non, ko parce que ɗon, hannde kadi so a ɓattike nde, haray fii mayri hulaaka, parce que joom mayri jooni no mari hakkil, hino timmi hakkil, no timmi doole. Wa awful kayla, ko yon timmin etugol ngol. Wal mizana, e peesugol ngol. E ko etetee kon, e ko meetetee kon, e kala ko meesirtee kon, ko yon timmin ɗum bil qist, no nunɗiri. Ɗo non enen Guinée hiɗon anndi haa ka yanɗen ɗon ɗo. Donc, holli etugol ɗuyta, piiratugol, meetugol ɗuyta, janfagol ka etugol e ka meesugol e ka meetugol, holli haray ɗum ɗon ko jeyaa ɗum e akbarul kaba'iri, ko wonata sabu jaka yo Allah letten. Ɗum ɗo no tawa e listi mo Nelaaɗo déclarani en on, haray hino harmi. Ɗum noon, o etugol ɗuyta, wonaa e naɓo haqqille mum ɗen, men ɗen, ko o ɗuytoowo sikeeli tun yeeyoowo teewu, ɗuytoowo sikeeli. Ma o tappoowo kumpooti hun yeeyoowo tiga, ma yeeyoowo maaro, ma yeeyoowo nebban, taƴoowo pooti on ɗuyta, ma ɓoɓoowo mo haa o paaɗa. Hiɗen anndi ɗum ɗo fof ko façon ɗuytugol ete. Hiɗen anndi ɗum ka meɗen Lagine, ɗum ɗo fof hino wuura. O aso kat kaare, o kadi no etude ɗuyta ɗo. Meesir mo haaldidaa on yo asu. Si tawi woni o janfike kan kadi ara o ɗuyti ete ɗen. Ko wano non oo ɗoo kadi dokteerjo ñawndoowo. Si tawi woni o timminaali wiisutugol ngol haa moƴƴa, winndana oya lekkeele ɗe o anndi ɗen ko ɗee ɗoo gasata ñawnude mo, ɗum kadi ko etugol ɗuyta. Ko wano non o jannoowo, o jonnaama yo jannu embere ɗii leerji maa embere ɗii ñalɗi ɗoo, ko ɗum ɗoo e ɗum ɗoo jannata. So o janni o ɗuyti, ɗum kadi ko etugol ɗuyta. Ɓee yeeyooɓe kosan e njuuri, jillooɓe ndiyan nder ton, ɗum ko etugol ɗuyta. Ɓee yahooɓe, njulaaɓe men yahooɓe ɗo Chine ma Dubai ma Inde, piiraata lekkeele ma piiraata ñaameteeji, ma piiraata piiji, ara déclarana jamaa on wonde ko huunde aranere nden no. Hiɓe anndi le ɓe piiraati, ɓe ɗuyti, ɓe yeeya nden huunde piri ndeya huunde feƴƴunoonde. Ɗum ɗo fof mum no jeyaa etugol ɗuyta. O waɗaaɗo ministre, o waɗaaɗo gouverneur, o waɗaaɗo président de la république, ɓay ko ɓe yewten piiji ɗin fof. Nomirgol mo giɗaale, ronka nomugol gaynoowo on e place gaynoowo on, ɗum ko etugol ɗuyta. Yoɓirgol giɗaale, yoɓa ɓeeɗa ɗuɗɗina njoddi ndin, yoɓa ɓeeɗa fanɗina njoddi ndin. Or kele golle maɓɓe ɗe hino fota, ɗum ɗo fof ko etugol ɗuyta. Musidɓe julɓe, en wata yawde e fof. Sonnaajo ɗuytoowo dépense moodi mum wujja ɗon, tiira ɗon, ɗum hino naati ɗo. A ɗum no jeyaa e ko Nelaaɗo harmini. E ko Qur'an harmini, ko Allah subhanahu wa ta'ala haɗi en. Haray noon, la nukallifu, men fawa, nafsan, wonki, illa wus'aha, so wonaa embere ko ki waawi kon. Wa idha qultum, si on wowlay ko satti, ko satti, ko neeɓi, si on udditay hunnduko mon kon wowlon, fa'dilu, ko yo nunɗu. Walaw kana dha qurba, so tawi woni ko joomiraaɗo ɓattondira. Pullo Fuuta firi ɗo, wo en tant que moƴƴu ka no woodi, wota bon ka wowle. Nelaaɗo firi ɗo, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khayran aw liyasmut. Wa bi ahdillahi, ahdiiji Allah ɗin, awfu, hunne. Ahdiiji ɗi heɓunɗon ɗin kadi hakkunde mooɗon kadi nunɗe. Awa haray ɗii piiji ɗi Nelaaɗo konti ɗo ila ka ɓe maaki ɗa. Ta'alaw, are, atlu, mi jannga, ma harrama rabbukum, ko Joomi mon harmini ko, alaykum, e dow mon, alla tushriku bi shay'an, wota on sirkan mo, ila ka ɓe fuɗɗi ɗon, alla tushriku bihi shay'an. Haa ka wi'uɗen ɗo, wa idha qultum fa'dilu, so on wowlay nunɗe. Haa ka wi'uɗen ɗon, wa bi ahdillahi awfu, ahdiiji Allah ɗin hunne, ko waɗugol ɗii piiji ɗo harmi. Dalikum, ɗii ɗoo piiji, wassakum bihi, Allah wasiiki on, wota on meemu, wota on ɓatto, ko ɗin harmi. La'allakum, no gasa on, tadhakkaruna, on waajototo. Wallahi, musidɓe julɓe, kala wuurɗo ka hoore leydi ɗo, huuwi bone kala ko o huuwi, tawi woni ɗii kontaaɗi ɗo, himo woɗɗitii ɗii ɗo, inchallah o naata e aljanna e hoore facilement. Kala mayɗo hino wondi gootel e ɗii ɗo, kala huuwɗo ɗii ɗo, yo eto o tuuba, o laɓɓina. So ko woni hakkunde makko e goɗɗo, tuuba, o laɓɓina. Wano ka etugol ɗuyta. Wano so tawi woni ko woni hakkunde makko e Allah, o tuuba, o laɓɓina. Kala mayɗo yaade e ɗum ɗo ko Allah, haray muraadu hino hulɓini. En wi'ataa o naata yiite, ɗum ɗon alanaa en. Kono haray himo urgence. Wa anna hada, tabiti ɗum ɗo, sirati, ko laawol an ngol ni, mustaqiman, ko ñiiɓungol, fattabi'u, jokke ngol ɗo. Wala tattabi'u subula, wota on jokku laawi laawi de, fatafarraqa bikum, sakko ɗin ɗon senndindira on, pottina on, an sabili, e gaay laawol Allah ngol. Ko laawol Allah ngol yahata aljanna. Allah felliti, dhalikum, ɗii ɗoo mon piiji, wassakum bi, Allah wasiiki on ɗi, Allah yamiri on ɗi, la'allakum, hino gasa onon, tattaquna, on hulay Allah. Yo Allah waɗ en hulooɓe Allah. Thumma atayna Musa, refti min okki annabi Musa alkitaba, deftere nden, tamaman, nden ko nde timmunde tis, alalladhi, e dow nden timmande kadi, ahsana, ɓurnde laɓeede, Tawrata. Wa tafsilan, ko nde fensutunde kadi, li kulli shay'in, kala huunde. Wa hudan, ko nde peewal, wa rahmatan, ko nde yurmeende, la'allahum, hino gasa kamɓe, bani Israila, bi liqa'i rabbihim, e hawroygol e joomi maɓɓe, yu'minuna, ɓe gomɗinay, ɓe hoolo. Kono honto? Ɓawti ɗum, onon mofte Muhammadu, wa hada, awa nde Qur'aanaare ɗo, fii nde ɗo wowletaake. Kitabun, ko deftere ni, anzalnahu, min jippini nde, mubarakun, ko nde hebbinaande barke. Si on jaɓi, musiɓɓe julɓe, fattabi'uhu, jokke nde. Faalaaɗo laamu, fattabi'uhu, jokke nde, ko ɗo ngu heɓoto. Faalaaɗo jawdi, fattabi'uhu, jokke nde, ko ɗo ndi heɓoto. Faalaaɗo ɓiɓɓe, faalaaɗo ngurdam, faalaaɗo jaaho, naatere ma kam, faalaaɗo aljanna, kala moƴƴere aduna ko faalaɗaa e moƴƴere laaɗa, ko faalaɗaa, Allah daali, fattabi'uhu, jokke nde. Ko ɗum waɗi yimɓe hino tardi, darotooɓe ena menen meɗen anndi ko janngugol ngol woni haqiiqa, ko ɗum woni soobee, ko ɗum woni ko moƴƴi kon, kono menen meɗen raɗaade aduna. Menen meɗen hilni ɗum ɗo, menen meɗen etaade no ɗum ɗo heɓora, ko ɗum falli men e janngugol ngol. Ɓe faayi, ɓe acci nden huunde nde ɓe woni dogude fii mum, kaka Qur'aan ɗo nde heɓoto, ɓe yii e caawugol ɗaɓɓitoye ka nde heɓotaako. Kala moƴƴere nde faalaɗaa, Allah daali, fattabi'uhu, jokke Qur'aan. Wallahi, kala jokkuɗo Qur'aan o waasataa. Hay tawi o heɓaali ngila jawgel, tawi woni ko baasal hulɗen. Kala heɓuɗo jokkuɗo Qur'aan o wonataa laamaaɗo tun. Wattaqu, hulon Allah, la'allakum, hino gasa onon, turhamuna, on yurmoyte. Ko Allah jippiniri Qur'aan, an taqulu, ko fii wota on wi'oy, he Allah, innama unzila alkitabu, anndu ko defte ɗen jippina, ala ta'ifatayni, ko e dow feddeeji ɗin ɗiɗi, min qablina, aditiiɗi men, alyahuda e annasara. Wa in, si ko woni, kunna, men laatike, an dirasatin, ga e janngin maɓɓe on, la ghafilina, ko men welsindiiɓe, men nanataa haala annasara. Men nanataa haala alyahud. Jooni non ko e hoore ɓee ɗoo jippinɗaa defte. Menen, si a jippinno deftere e hoore amen, men feewayno, men kelɗayno. Kono a jippinii defte e hoore ɓee aditiiɓe men, men nanataa haala maɓɓe kan. Jooni non Allah jippinii Qur'aan, enen mofte Muhammad kadi alaa ka wowlen. Aw taqulu, maa fii wota on wi'oy, e mone, Allah jonnataa toori mo ɗoo wondi ɓe. Law anna, hara menen kadi, unzila alayna, jippinano e hoore amen alkitaabu, deftere, wano jippinira e hoore alyahuda e annasara, Allah yi'ayno ko foti, sabu lakunna, men laatotono, ahda minhum, ɓurɓe ɓe fof feewude. Kono Allah jonnataa toori mo ɗoo woni. Ko konngol ngol wowletaake goy, na fii miɗo addude ngol ɗon. Allah ko mo ɗoo toori ndin on jonnata ndi. Sa wi'i Allah jonnataa toori mo ɗoo woni, haray a wi'i ko wi'uɗaa ɗon, Allah waɗataa huunde nden ka nde haadi ɗon. Na konngol wowleteengol. Ko ɓay ɗen wowlangol, ko ɗum addi mi addi ngol ɗon. En faami ka? Jooni non Allah jippini deftere e hoore mon. Jooni non on argument ɗon fof boni. Faqad ja'akum, gomɗii arii on, bayyinatun, ɓannganduye, min rabbikum, immorde ka Joomi mon, wa hudan, e peewal, wa rahmatun, e yurmeende. Faman azlamu, alaa fotuɗo tooñude, mimman kaddaba, haa hewtiti on fennuɗo, bi ayatillahi, aayeeje Allah ɗen, wa sadafa anha, o ɗurnii ɗe, o tertii. Allah daali, sanajzi alladhina, aray men yoɓa ɓen, yasdifuna, wonɓe ɗurnaade, an ayatina, gaa e aayeeje amen ɗen, suu al adabi, ko ɓuri bonde e lette. Hay si Allah wi'ino tun lette o hatti ɗon, haray ko huunde danse, naafere Allah watta ɗon ko ɓuri bonde e lette. Bima kanu, sabu ko ɓe laati kon, yasdifuna, hiɓe ɗurno. Hal yanzuruna, taw si ɓe no habbiti gomɗingol, illa an ta'tiyahumul malaikatu, si wonaa tuma nde malaika ɓen arata ɓe. Bi maana wargol ɓe. Aw ya'tiya rabbuka, ma Joomi ma ara, ɗum woni ka darngal. Aw ya'tiya, ma ara, ba'du ayati rabbika, yoga e maandeeji Joomi ma ɗin. A si tawi ko ɗum ɗo ɓe habbi, si ɓe gomɗina, ɓe jaari e sokiindu awa. Sabu, yawma ya'ti, ñande ari, ba'du ayati rabbika, yoga e maandeeji Joomi maaɗa ɗin. Nden ñande, wallahi la yanfa'u, nafataa, nafsan, wonki, imanuha, gomɗinal makki ko ki gomɗinta nden ñande, lam takun, tawi ki laatanooki, amanat, ki gomɗinno, min qablu, ko adii. Ko wano non gollal moƴƴal ko ki gollata nden ñande, nafataa ki si tawi ki gollaano gollal moƴƴal ko adii. Si woni kala gollal moƴƴal ngal a gollaali, haa an e malakal mawti on yoori nayi, hannde kadi gollal ma moƴƴal e konngol ma moƴƴal ƴettetaake ko tawnoo a waɗaano. Aw kasabat, maa ki faggiti, fi imaniha, e nder gomɗinal makki on, khayran, ko moƴƴi. Qul, haalan ɓe, ɓay ko ɗum habbiti ɗon, awa intaziru, habbite, inna, menen kadi, muntaziruna, ko men habbitiiɓe. Inna alladhina, annde no ɓen, farraqu, senndindirɓe, diinahum, diina maɓɓe kan, wa kanu, ɓe laati, shi'an, pecce pecce. Hiɗa waawi wiide wa kanu, ɓe laati, shi'an, shi'a. Anndi Allah no siñalno Qur'an, no siñal fii shi'a, law wonde shi'a na huunde ɗaɓɓaande. Shi'a wonaa laawol. Kala laatiiɓe senndindiri diina muɗum kan, ɓe laati shi'an, pecce pecce. Allah daali, "Lasta minhum", a jeyaaka e maɓɓe, "fi shay'in", hay hunde. Donc, Allah haalaniino en ila duuɓi 1434 hannde e lebbi, jaka wonde Nelaaɗo na o sii'aajo, jaka Nelaaɗo jeyaaka e sii'a. Wa kanu, ɓe laati, shi'an, sii'aaɓe, pecce pecce. "Lasta minhum fi shay'in", a jeyaaka e maɓɓe hay e huunde. "Innama amruhum", anndu fiyaake maɓɓe on, "ila Allahi", no ka Allah, "thumma yunabbihum", refti o humpitoyay ɓe, "bima kanu", sabu kon ko ɓe laati, "yaf'aluna", hiɓe golla. "Man jaa bil hasanati", kala arduɗo e moƴƴere ka Allah, "falahu", haray hino woodani mo, "ashru amsaliha", moƴƴi 10 yeru muɗum. Hino yaha haa 70, haa 700, haa 7000, haa 7 million. Ko embere no anniye on laaɓirino e no gollal ngal labirano. Kono non jaka mo yaadaali e gollal moƴƴal ngal, haray o mara huunde. Jaka na gollugol golle moƴƴe ka aduna ɗo woni sharti. Ko maydugol e ɗum, hara sirku bonnaali ɗum, o waɗaali sirku ko bonna ɗum, o ño'aali yimɓe ko bonna ɗum, o tooñaali yimɓe ko bonna ɗum, o fillitaaki ɗum ko bonna ɗum, o yaada e moƴƴal ngal ka Allah hara ngal bonaali, jaa ko ɗum ɗo woni ko ɗaɓɓa. Wonaa gollugol gollal moƴƴal ngal tun woni ko ɗaɓɓa. Ko margol ngal hara ngal bonaali haa tawoya Allah. Yo Allah newinan en gollugol golleeli moƴƴi, newinana en margol ɗi yaada e majji ka Allah. Amin. "Wa man jaa bis sayyi'a", kala arduɗo e bone, "fala yujza", wallahi o yoɓataake, "illa mithlaha", so wonaa bone yeru mum. Kono he on o yonay. "Wa hum", kamɓe, "la yuzlamuna", ɓe tooñataake. Qul, wi'uɓe, "Innani", no min on, "hadani", fewni la rabbi joomi an, "ila siratin", faade e laawol, "mustaqimin", feewungol. "Diinan", diina, "qiyaman", ñiiɓuka, labaaka, feewuka, "millata Ibrahima", diina ka annabi Ibrahima rewiri Allah kan. "Hanifan", ko ka feewuka. "Wa ma kana Ibrahima", laataaki, "minal mushrikina", jeyaaɗo e sirkuɓe. Qul, haalan ɓe, "Inna solati", annde no julde an nden min Muhammad. Ko Nelaaɗo woni maakude. Annde no julde an nden, "wa nusuki", e kirse an nden, accon hakke, buy hino falja ɗo ka tartil, ka janngugol simple, ɓe wi'a "wa nuski". Siin on ko sukun woni hoore makko, e ko damma woni hoore makko, wonaa sukun. Buy ko kowal waɗata hoore siññe ɗe, ɓe inna "wa nuski", ko "wa nusuki". Annde no julde an nden, "wa nusuki", e kirse an ɗen, "wa mahayaya", e ngurndan an ɗan, "wa mamati", e mayde an nden, ɗii ɗoo tati kala "lillahi rabbil alamina". Ko Allah jeyɗi, jeyɗo winndere nden on, "la sharika lahu", alaa kafidiɗɗo e majji. An kadi, ya akhi, wowlu ɗum ɓay Allah daali, "Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana." Laatanike on e Nelaaɗo ñentinal labangal. Nelaaɗo maaki ɗii ɗoo fof ko Allah tun jeyi, o kafidaa e makko goɗɗo. An kadi yo ɗii ɗoo woodan Allah. Nelaaɗo maaki, "Wa bi dhalika", ko sabu ɗum woni, "umirtu", ko mi yamiraa, "wa ana awwalul muslimina", ko min arande jebbilaniiɓe Allah ɓen. Qul, wi'uɓe, "A ghayra Allahi", e ko hinaa Allah, "abghi", woni ko mi ɗaɓɓata, "rabban", jeyɗo, mi wattaa ɗum, "wa huwa rabbu kulli shay'in", kanko woni jeyɗo kala huunde, min mi sorto, mi ɗaɓɓa goɗɗum goo ko jeyalan, mi waɗataa ɗum. Bi maana Allah yamiri Nelaaɗo yo adresse ɗum ɗo, fewta ɗum ɗo e Qurayshi Makka o.